Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة النساء. Ara en tini nde simoore ɗo ɗen, ko Nisaa nde wiyete, yani ko simoore ka sonnaaɓe ɓen janta fii mum fota non. Si ɗen faala hakke ma nde ɗo simoore ko yewti fii naɓidiigal hakkunde tagaaɓe ɓen, en wiya ko simoore nde fii jokkere enɗan. Nde relationji ɗin no janta e mayre fota non, ko ɗum waɗi khutubaaji Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ka ɗuuɗuno tawi ɓe adday arande nde ɗo simoore. Hollaa ko o hoore ɗo tun ɗaɓɓaa, kono ko ñomitangol en holla en ha wattane yila ɗo kadi goɗɗum no ɗo. Abdullah ibn Mas'udin maaki simoore Nisaa nden haray ko Madina yankeere, yani hari Nelaaɗo feri seenike Madina, si nde jippi. Jowaɓal mayre on, Ibn Mas'ud maaki, yelinoke. Faamugol ɗum ɗon, tawa ɓuranii mo aduna on e kala ko woni e aduna. No tawa e aayeeje joyi wonɗe nde e simoore weltinɗe, goo on, "Inna Allaha la yadlimu mithqala dharra." E, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu." E, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik." E, "Walaw annahum id zalamu anfusahum dhakarullaha," ila akhirih. Haray ɗum ɗo, julɗo fof no haani weltorde ɗum ɗo. O anndita o ɗo neema, o ɓeyda yettude Allahu subhanahu wa ta'ala. O darano noon no Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wiiri noon. Ene o wengatano ko dow to. Subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhan nas," hey ko onon yo yimɓe, "ittaqu," reene, "rabbakum," e joomi mon, "alladhi," on, "khalaqakum," taguɗo, "min nafsin," morde wonki, "wahidatin," wooti, "wa khalaqa," o tagi, "minha," e morde kin ɗo wonki, "zawjaha," gendiraawo makki on, "wa batha," o saaki, "minhuma," e morde ɓee ɗo ɗiɗo ka leydi ɗo, "rijalan," worɓe, "kathiran," ɗuuɗuɓe, "wa nisaan," e suddiiɓe. "Wattaqullaha," reene Allahu, "alladhi," on, "tasaaluna bihi," mo on ɗon torondirde hakkunde mooɗon sabu muuɗum. On mo torondirton hakkunde mooɗon sabu muuɗum. No heewi ko bani Adama wiyata ɗi mon waɗanan huunde kadi fii Allah. Reene on, hule on. "Wal arham," reene e Allah tabaraka wa taala, reeno ɗon e enɗan maaji mooɗon ɗi wota on taƴuɗi. Allahu tabaraka wa taala no tawa ko yamiri kon jokkugol enɗan ɗan. Enɗan non ko innde tigi tigi moftunde ɓattondiraaɓe ɓen fow, worɓe e rewɓe, ɓattondiraaɓe maaɗa ɓen. Ay naawigol oo ɗoo ko dhu mahram, oo ɗoo na dhu mahram. Siɓɓe ma, hiɗɗiiɓe ma ɓen, ko ɓe woni enɗan ma on. Senngo ma ngon eto ko gaynataa kon. Hewtingol ɓe moƴƴere iwraynde e ma yaha e maɓɓe, eto pottina e maɓɓe bone iwrayɗo e ma yaha e maɓɓe. Neɗɗo julɗo ko ɗum o haani. Subhanahu wa ta'ala holli, "Inna Allaha," tabiti Allahu, "kana," o laatike, "alaykum," e hoore mooɗon, "raqiban," emo ayni golleeji mon ɗi, moƴƴi majji e bone majji. Neɗɗo julɗo yo anndu Allah subhanahu wa ta'ala no reeni mo. Haray non, Nelaaɗo no janngayno ɗum ɗo e haajuuji buy. No woodi ɓe buy sikkuɓe ɗe aayeeje ɗo wano ka dewle, ko si gaynaama gollideede non ɗe jannge, naa non woniri sunna on dey. Sunna on ko yo aayeeje ɗen jannge, khutuba on o waɗe ado yewtere nden waɗeede. Ko, yaani ko muqaddima yewtere nden non. Ko kañum waɗetee non yewtere waɗee. Yimɓe buy no sikka kadi ko du'orɗum dewgal. Ka goonga goonga naa ɗe du'orɗe dewgal. Du'agol dewgal satta, juuta, metta fii. Ko yinngiri giike kun yimɓe moƴƴinta. Ko ɗum waɗi ɓe fottata e muɗum. A tawa ɓeeɗa no waɗi Fatiha, laabitel e piiji goo. Ɓeeɗo no waɗi Ayatal Kursi, kañum ko du'orta dewgal mum ngal e piiji goo. Ɓeeɗa no waɗi Alam Nashraha laka sadraka e piiji goo. Mo kala e aada mo tawi ko oɗo anndi on. Amma si ko sunna on, ko tabite Nelaaɗo kon, alaa mo hippata ɗum si on tigi faalaama hippude. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a baynakuma fi khayrin. Ko du'oran ɗum dewgal ɗum. Du'a dewgal fof ko ɗo tun joli. Ko lutti kon fof, kono fotira. Kono feewira, kono labire, kono hinaa wi'gol ko sunna. Sunna ko kalima ɗo, ɗiɗo kalimaaji pet. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a baynakuma fi khayrin. Faala ɗo e pay ɗum. O yehi ka Hisnul Muslim. O heɓaay ɗum ɗon ɗon. Ɓaawo ɗon seede nde ɗo simoore. Affaire relation on hakkunde e ɓiɓɓe Adama ɓen, ko ɗum woni jokkere ndan nden no tiiɗi e mayre. Yahen ndaaren. Goo Joomiraaɗo, wa atul yatama, jonnite alyatima ɓen, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen. Ɗo ko kala waliyaajo, maa kala mo maayo on wasiyunoo, mi halfiniima ɓiɓɓe am ɓen si mi maayi e jawdi ndin. Taa kifana. Al awsiya, ko ɓee ɗo wona yewteede ɗo ko waɗa. Hara ɓe nanngaaki e juuɗe Allah subhanahu wa taala. En wi'i alyatima ko mo baaba en mum maayi tawi o hellifaaka taho. Ɗo haa o hellifee. Ɓee ɗo jonnataake jawdi maɓɓe ndin. No ka aaya ɗo directement, kono ko wiyetee kon mafhumul mukhalafa. Maanaa wota on jonnitee alyatimaaɓe ɓen en tant que innde alyatima no e hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi, tabaraka wa taala o holli, wa atul yatama amwalahum, jonnitee alyatimaaɓe ɓen jawle maɓɓe ɗen, kono laɓɓina e yeeso ɗa wonde ko saanga ɓe hewti e o alhaali ɗo. Amma ismul yatim no e hoore on tigi, haray o hellifaaka taho, haqqille makko ɗen yottaaki, baaba en makko le no maayi kipaynooɓe ɓen, haray ko an o halfinaaɗo ɗo kipata. Subhanahu wa taala wi, wala tatabaddalul khabith. Jonnite alyatima ɓen jawle maɓɓe ɗen, afwan. Ɓaawo nde ɓanti e maɓɓe innde alyatima yaagal, ɓe heɓi innde wiyetee nden albulugu. Saanga ɓanti e maɓɓe ismul yatim, yani e hoore maɓɓe ismul bulug, jonnitee ɓe jawdi maɓɓe ndin. Wota on wattitu jawdi soɓundi ndin e jawdi laaɓundi ndin. Taɓe warruno jaahiliya, neɗɗo mo jannga majjuɗo ko watta kon. Ƴettugol jawdi alyatima yeɗɗunde wattira jawdi mum jaasundi ndin. Hari ɓe warra non. Ñaamugol jawdi alyatima ndin ko huunde harmunde, soɓunde. Terte jawle maɓɓe ɗen, jogitoɗon jawdi mooɗon ndin. Wala ta'kulu, wota on ñaamu amwalahum jawle maɓɓe ɗen, ila amwalikum faade e jawle mon ɗen. Ƴetton ɗum, ukkindiron fof, ñaamon wasi ko onon jeyi. Innahu, waɗugol ɗum, kana laatike huuban zunubu kabiran jano. Ko ɗum waɗi mo ɓattonde alyatima, alaa ɓii golle. Wa in khiftum, so on huli, alla tuqsitu, on nunɗataa, fil yatama, e jombugol alyatimaaɓe ɓen, rewɓe alyatimaaɓe ɓen. No woowunoo si goɗɗo fawtike alyatimaajo, ɓiɗɗo bappa mum maa ɓiɗɗo ɗum ɗo, sifa ɗum ɗo, haa o mawni tawi jiwo on no yeɗɗi, yilto kadi jomba mo hara teŋaali mo. Jogora mo kadi no jogori wo. Ko ɗum haa ka on ɗo hannde. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e dewle enɗanyankooje ɗen no heewi bonindirde musidal. Subhanahu wa ta'ala wi, so on huli on nunɗata e nder jawle alyatimaaɓe ɓen, ɗum a honno e nder dewle alyatimaaɓe ɓen, so on jombi alyatima, fankihu, haray rese, ma taba lakum, ɓen laaɓanɓe on, minan nisa, immorde rewɓe, yani marɓe waliyaaɓe. Ɗo kadi no holli, si tawi ko an woni ma taba lakum, ko welata on kon. Mastahsantum, yani, ko labinɗon kon, tawi no labana on, no wela on, immorde e suddiiɓe. Tawi ɓe jogii waliyu, jogii baaba lannditotooɗo on haqqeeji ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, maa ɓe ɓe waliyi ɓen. Haana okkitira fanka tun, hara yurnataako, a darta hay huunde. Wiyaaka ya yahu e jinngugol. A yaha tun e jinngugol, heloya dewgal ɓiɗɗo maaɗa on, maa banndiraawo maaɗa on, maa ɓiɗɗo musiɗɗo maa on. Mais ina ya terto kadi no warri wo. Ko ya wallito fii yo moƴƴu, wallitoɗaa jombanɗo mo fii no jogora, wallitoɗaa ɓiɗɗo maa on fii no jogore. Anndu waliyu no woodi. Nde mayɗaa e nde wurɗaa duwaa ka wonande ɓiɓɓe maa ɓen gootum. Joomiraaɗo subhanahu wa taala wi onon jombooɓe ɓen, ɗon newnanaa jombugol alyatimaaɓe rewɓe ɓen. Tawi on anndi on nunɗay. So on huli on nunɗataa, hara on hulu tun taho. E taw si mi nunɗay ka, hara a hulu tun. Hara ta ɓatto dey. Hara ta ɓatto dey. Sa anndi no a jonnay mo teŋe makko on, jonnaa mo dépense makko ɗin, jogitoɗaa mo fii ko an ne'i mo. Si tawii naa mo harmuɗaa jombude, ɗum ɗon ella o alaa. Puisque si tawii ko ben ma maayi, an ko a hellifaaɗo, miññiraaɓe ma ɓen ko alyatiima, an a iwino e alyatiima ko a hellifaaɗo, ɗa waawi ɓe newde. Ɗon haray ko an newi ɓe, kono a waawataa newde, jombude banndiraaɓe ma ɓen, naa ɓen wonaa e wowleede. Amma noon si bappiraawo ma feƴƴini, a ƴettoyi jihum makko goo ɗon addi a ne'i, ɗon haray jihum kun tawi no wele, fii ko an ne'i, ɗa waawi mo jombude, naa ben makko. Waɗi si bappa ma no wurno, ɗa waawi mo kadi jombude ka, mayde bappa ma harmintaa dewgal hakkunde mooɗon. Kono noon ko sarti dey, naa wi'ugol min ɓay ko min ne'u ma. Kono mi ne'irno ma noon. Ñaamida e ɓikkoy an koy, a ɓorda e makkoy toon. So a jombi goɗɗo, aray ko dewgal jooni woni hakkunde mon. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Tabaraka wa taala holli masna jombon ɗiɗo. وثلاث, maa ɗum tato. ورباع, maa ɗum nayo. Ɗi waawuji ɗo ko ni ɗi firitte. Hinaa dey ɗiɗo e tato e nayo. Naa noon dey, ɗum ko firo yette bari ɓen noon. Ma jammaaɓe bari ɓen mbay ko yette ko Allah. Puisque ɗo ara woni jeenayo ka. Ɗiɗo e tato ko jelo noon. Njowo e nayo. Ani jeenayo. Ko ni banndiiji goo firita aayeeje ɗen. Ko ɗum waɗi ɓe daginani hoore maɓɓe jeenayo. Ɗum no woodunoo ɓaawo ɗo fota noon ɓe watta ɗon kadi taaraaje wona 10. Puisque aray mo ittana ñalaande, mo ittana suudu, mo jonnitaa ko ɓeyɗa jonnitaa kon. Seede ko on tigi taari ko diina mum kan, naa wi'ugol ko korɗo makko. Seede meɗen ko ni firirte, ko tato, maa nayo, maa ɗiɗo, maa gooto, ɓeydataako e nayo on, ko golle Annabiijo on, alayhi salaatu wassalaam. Nde yimɓe ɓen watti silmude, taa ɓe jaahiliina en, woɓɓe taa no jombi 10, woɓɓe no jombi ko ɓuri ɗum. Kala ɓurnunooɗo nayo, Nelaaɗo maakay suɓo ɗo e ɓee ɗoo nayo, ɓuranɓe ma woo, wi'ataa ko adorɗaa maa ko sakkitirɗo ɗum alaa ton. Ndaaro e maɓɓe kamɓe nayo, welayɓe ma woo, pottinaa ɓen ɗon ɗaa, accitaa e duuɓe. Ko honto suɓetee? So a jombii arano an, a julɗo, hiɗa ka nder Lislaam, a jombii ɗiɗaɓo, a wattii tataɓo, a wattii nayaɓo, aray baafal ngal ombike. So a wattii jowaɓo, ka goonga goonga si seedoyte, naargol ndaara si ko go'aɓo on accitataa, si ko ɗiɗaɓo on. Ko on mo wattuɗaa ɗon e hoore ka dagii ɗon, ko on pottintaa. Amma si a alaa ka nder Lislaam, ko a chrétien, maa ko a juif, maa ko a rewo sanam, a alaa ka Lislaam, a jombuno un, deux, trois, haa 10, maa haa 100. Wiyataake yar ndaara un on e deux on e trois on e quatre on pottina, luttuɓe ɓen accita. Non. Ko ya ndaaru e nder maɓɓe nayo, hawranɓe ma o pooɗita, luttuɓe ɓen accita. Ko wan non, keeferaagu no ɓuri bakkaatuuji ɗin fof. Ko nde ngun ɗon iwi ɗaɓɓitee non ko gere. Dewle ɗen kadi no ɗe humiranoo woo, kala aadaaji kufru ɗin no humirta. So a naati ka Islaam, Islaam wi'ataa men, sifanii men ko honno jombirnoɗaa, men ndaara si men ƴettay, si men ƴettataa. Islaam on agréyete an e ɓeyngu ma. So jaɓii Lislaam on kan kadi. So jaɓaali waynondiron. So jaɓii an kadi a jaɓaali waynondiron. Allahu tabaraka wa taala wi, haray ko non warroton. Kono ndaaren ɗo limoore no Allah limiri. Masna, ko ɗo limoore fuɗɗi? Ɗiɗo. Wa sulaasa, non ƴaw tato. Wa rubaa, nayo. Fa in khiftum, so on huli alla ta'dilu, on nunɗata, fa wahidatan, go'o. On yi limoore nde, go'o on sakkiti. Enen ko anndude limugol ko go'o, ɗiɗi, tati, nayi ka. Kono ɗa ɗiɗi, tati, nayi, go'o. Aw ma malakat aymanukum, ma feccere go'o. Aw ma malakat aymanukum, ma on mo jeyɗo ñaamo moɗon. Mo jeyɗo ñaamo ewta go'o. Wiyataake ɓeyngu ma tawde. Ko ɗum waɗi so sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen no limeede e misaal, wattataake toon Mariyatal Qibtiyya. Yumma Ibrahima, waɗi on waɗi ko taaraajo, yaani ko korɗo maɓɓe. Na dewgal wonno hakkunde maɓɓe, ko jeyal. Idan, kono jeyal ngal no tiiɗuno. Ɓaa ɓe innuno, maa ɓe maakuno alayhi salatu wassalam, Égyptiyankooɓe ɓen ko esiraaɓe Aarabuuɓe ɓen fof. Ɗon mari udditoygol leydi, ɗon mari e mayri ton esirayaagal, ko reeno haqqeeji ɗin e maɓɓe. Ɗum ko Misra. Sonnaajo kan, so woni a wondi e makko, himo du'a heɓirde teddungal sabu maaɗa, e kala mo welduɗaa, e kala mo siɗɗirɗaa. Sabuuji makko ɗin, siɓɓe makko ɓen no du'a heɓude teddungal, moƴƴere, telen kala mo jeyduɗaa, kala mo welduɗaa. Ɗum waɗi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam no maaki ɗon, no woodani on e ɓen ɗon sira, si hadi ɗum ɗon selli. No mi anndaa tigi tigi sellugol sanadu on kalaam ɗon, kono mi yi'i mo. Mi anndaa ɗon so selli dey, ɗum ɗon ko en fof ndaarata. Si selli paŋoɗen ɗon, si sellaa ɗaɓɓen ka saaku on ka waɗen hay koye. Miɗo yi'i ɗo gorko jombugol sonnaaɓe ɗiɗo heƴa ɗon no labaa. Puisque si ko gooto jombuɗaa, ko ɓuri heewde kon hayray ko a kotiraawo célibataire ɗen seeɗa. Sa tawi ɓe waddere ni, watta taweɗaa. Ko waɗi non si o nawnu, anndi a hootay ka célibataire ɓen won ton ka. Si o yiyani on lewru ndun, ko on ɗiɗo non. Si o jibini, on fof paray fayda hiɗon ɓesi. Ñande o yehi ka maɓɓe, a arti célibataire, ko an wuppata layɓa, loota suudu, waɗa piiji ɗi fof. Heña non hara a memiti célibataire, na fika so faatike. Anndi ko ɗum hay tawɗa reni o, on haray hiɗa waawi participude reni o célibataire. Si ɓuri ɗiɗo, ko kereeje, si woni tato haray ko an ɓe sagginta. Ɓuri heewde kon, ka ɓuri ɗiɗo woo, haray a sagginaama. Ko ɗum waɗi, kala mo yiɗaa ɗo, marɗo ɓeynguuli tati, nayi, mo ɓaawo muusata ɗuuɗaa. Taw ɓaawo an ngon moggo heli. No woodi goy ɓe gooto ɓe ɓaawo mum muusata. Kono ko ɓee ɗaa ɓuri ɗuuɗo. Bani Aadama gooto no woodi ko o hippata. So feƴƴi ɗon tun ɗuuɗiray mo. Saanga non hecciɗuɗaa a anndata. Kono nawyirta non tawirta, hee, jaka ko goonga. Duhiiɗo etagol jogoo sonnaaɓe ɗiɗo wonda e maɓɓe, yondinora ɗon. So yano nawni, o yano ndekki, so yano wayaasi, o yano ɗon. So yano yi'i lewru, o yano laaɓi. Ɗum ɗon a heƴay ɗon. Miɗo tanndini ko ɗum Joomiraaɗo fuɗɗori masna. So tawi noon gorko maa ngun no tiiɗi, hiɗa yeɗɗi, hiɗa ɓuri ɗum, awa gasi salaasa. Si ɗa ɓuri ɗum kadi, problème o alaa, arbaa. Sarti on yo taw tun a nunɗay. A hippanay ɓe ko addirɗaa ɓe kon kama. A hippanay ɓe ko ɓe ariri kon. Puisque nde yiiɗaa ɓe tawi ɗa faalaa ɓe, wonaa wa si a yiino ɓe tawi ɗa, no, o waaway defude. Ko wiyaa ko yo ndaariroye, a yaa ndaara mo jombata on, ko fiyaa ndaara so mo waawi defude. No, o sewte suudu, o waaway woppo. Kankan le ko ndaarino ma no gasa, sifa wallinay dépense. Onon fof ɗo anndi ko mo kala kaka itta tuuyo. A hippay ɗum. E hoore nunɗal. Ko ɗum woni asli on. So salike, o huɗete. Sa salanike mo kan kadi problème ko waɗi o, a rondoto. Sa anndi a hulaa, problème walaa, ƴettu. Sa anndi ɗa huli, waɗu gooto, ɓay alaa ɗon ko weeno nunɗaa ma nunɗaaka. Si hay ɗum a hewtaa gooto, jonnitugol gooto on ko duwaa e juuɗe maaɗa kon, a waɗu mo a lannditortaake hay huunde fayda jiyaaɗo maaɗa on, korɗo maaɗa on. Korɗo maaɗa na ɓeyngu ma, suudu fawaaki ma, ñalaande fawaaki ma. Suudu fawaaki ma, ñalaande fawaaki ma. So renndi, ok, so renndaali, ok. Joomiraaɗo ko ñeeñuɗo moƴƴo. Zaalika, ko waɗugol ɗum adnaa ɓurata ɓannude gooto on, maa malakat aymaanukum, ko ɗum ɓurata ɓannude, allaa ta'uulu, nde on ooñataako. Ɗo Imam Shafi'i rahimahullah mo luutondiri e majorité karamokooɓe ɓen. Kanko addi ɗo allaa ta'uulu, maanaa ko fita on ɓeynu, minal iyal. Ko ɗum faandita fay ɓen tawa hippayɓe jogagol ne'a. Fonctionnaire buy ko ɗo jogii. Mazhab Shafi'i on. Jihoy ɗiɗoy, ɓikkoy ɗiɗoy, tatoy, nayoy, fayda kamɓe ray ɗuuɗi. Naada e kuuruɓe ne'a. Enen kadi, ɓe ina fonctionnaire ɓen ko heɓugol tun accita welata en. Karteeji ɗin fof ɓikkoy tuuniraa koy, durma no yuppo e makkoy, koy ñaama kala ko yi'i naamere koy sakkito, koy hikka ɗon wujjugol mawɓe ɓen, koy watta ɗon wujjugol kawta, ka neɓata ko watta ko jilo, neɓata no bandi quartier on ka. Neediiji ɗin ka quartier, surtout quartierji goo no ga wano Koloma en, wani Ndara en, sifa ɗi quartierji, ɓiɗɗo welaa ne'ude ɗoo few. Laawol kisal ko heɓa accita woni e nokkeeli. Na heɓa ne'a. Ɗum ɗo no ɓoyli moƴƴa. Ko heɓa ne'a laba. Amma heɓa accita labaaka. A anndaa ka ɓiɗɗo ma woni, ka ñalli a anndaa, ka o alta fayda ko woni anndaa, ko addi wo a jaɓay. Gol waɗi payko ma sortike ɗo, kala ka naɓirɗaa kun, tawa eɗon faamondiri. Ñande o hewti ɗo wo, taqriban, ko ballal Allah njannal watta haa tawa ɗon faamondiri kadi, sinaa ɗon wayndira tew. Ɗon eɗen duwa ndartude ɗum, quartier on no duwa ndartude ɗum. Ko ɓiɓɓe ɓe woni avenir jamaa o. Subhanahu wa ta'ala holli, "Alla ta'ulu", ɗum ɗo ɓurata ɓanta ɓoylataako, on ooñataako. "Wa aatun nisaa", junne suddiiɓe, jonneeɓe, "saduqaatihinna", teŋeeji maɓɓe ɗin, "nihlatan", dokkal ngal Allah okki ɓe. Yiɗɗon añi ɗon maa ɓe hen ɗo, ko Allah okki ɓe ɗum ɗon. "Wa ma nahla walidun waladan khayran min adabin hasan." Yani mawɗo okkaali ɓiɗɗo mum ko moƴƴaali ti ne'ugol mo needi moƴƴiri. Ko Allah okki ɓe suddiiɓe teŋe. Ko waɗi ɓen ni teŋe, tigi tigi ko wi teŋe on sadaqa, ko mina sidqi ɗo. Yani na sadaqa on na wi'gol a tawi goɗɗo a faalaaka e juuɗe makko hay huunde, jooni e hino. Ɓay ko ɗum wiyetee sadaka, la jazaan wala shukuran. Amma oo ɗoo ko e hino, kono miɗo faalaa juuɗe ma goɗɗum. Honɗum ittugol tuuyo an on e ma? Est-ce que non haray ɗin mbuuɗi ɗon ko coggu renndidiigal ngal? Ɓe wi'no ɗin ɗon ko coggu giggol ngol, ko seedintingol moodi ɗa yiɗi mo. Ma ɗum on termayno. Ɗum waɗi teŋe ko iwrata ko e gorko on tun. Wali wata wi'de, ka goonga goonga o hawra e sawaaba, mi okkiima, mi okkiima teŋe ngen kadi. Yani, mi okkiima mo, e teŋe ngen mi okki, non. Mo waawa ma non okkude jiwo, yilto o okke mbuuɗi, si ɗa faalaa ƴetta e ɗin teŋa. Kono mi okkidiima e teŋe ngen. Alaa e wacciti laawol ngol Nelaaɗo wallini ngol. Ko goɗɗo ɓillinoowo Nelaaɗo lanndotono mo teŋe. Ɓay yi woɓɓe yehi lanndaama ɗo hurudaare ka njandi. Jindi haa ronki tawi alaa few. Ɓe araali Nelaaɗo maaki mi accanii on. Ɓe maaki awa gasi ko honɗum wonduɗaa e Alqur'aana? Parce que ɓe o adda, ko kanko addata ɗum ɗon. O wi ko suuratu kaariwol e kaariwol. Nelaaɗo maaki a jannaamo ɗin. Hari jannugol ɗin ɗon ko waajibu. Jiwɓe buy ko komooɓe hannde. Mi yiijo gono lanndo kañum yo teŋire album Abdullahi Matrud. Nelaaɗo kañum ko yo ɗo jannu mo ɗiɗo. Goɗɗo si teŋiri ɗo kaamilu tawi jannata debbo on kaamilu on, haray ko non important on. Rien. Ɗum wande mo ka yiɗa wono sooda tapis hun, jikiri hun. Hein? Qur'aana, ko ɗum wattete ka waliiti. No labano ha, si jiwɓe wi'ay no bete ko Nelaaɗo maakanno ɗo ɓay o heɓa fof. Jasi min mi muññike jawdi fof, kono a jannay lan kaamiluure de. Ko ɗum woni teŋe an o. Hannde aran sa janndugol ɗon ko forcé. Hannde jongalle ɓe buy no ɗoyti darsuuji mum yaasi ka. Ka activité ji aran ɗoytaake. Si ɗa joganii ɓeyngu ma ko woni farilla. Ma jannaamo, hala ko ñande o bete bindol. Ɓay duuɓi 7 ɗon no gasa aran timmini. E honno boowal woni duuɓi 7 on. Haray no, gooto kala no mari ko yiltoo ka suudu fii jonnugol o darsu ɗo. Kono buy ko wi'gol jonnan deftere nden, ɗon haray min gasi. Hala non janngaande nde yaade waalo ɗon. Ka nde yewti nde waali lanni. Ɗum alaa nafoore e fus. Ɗum ko komo yaagal non. 100 000 no ɓuri ɗum ɗon yeɗɗude. Ɓayde no beta e ñaamay ɗi. Joomiraaɗo tabaraka wa taala o yilti o wi'i en, "Fa in tibna lakum", si ɓe laɓɓinanii on, "an shay'in", ga e huunde, "minhu", e ko teŋirɗon kon, "nafsan", wonki, "fakuluhu", ñaamee ɗum, "hani'an", newike ñaamugol, "mari'an", welii ñaamugol. Newike welii si. Ɓe ɗo to jooni. Waɗi aray dagike ka Allah tabaraka wa taala, a mara illa ka makko ton. A hulaa kadi ŋermireede ka ɓeyngu maaɗa. Si teŋe ngen ko 1 million e misal teŋirɗa, a wi'i, "Mi hokkiima 100 000. Ma mi hokkiima 50 000 e majji. Ma mi hokkiima ɗi fop, problème wala, kanko jeyi. Droit makko personnel." Hay neene makko duwaaka ukkitaade ɗin ɗo, wiya ko ɗum ɗo watta ɗi. Sina hara o tawa alaa haqqille moƴƴe anndugol ko ɗi watte, o bonnay ɗi. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi, "Wala tu'tu sufahaa", wota on jonne jofooɓe ɓen, "amwaalakum", jawle mooɗon, "allati", ɗen jawle, "ja'ala Allaahu lakum", ɗe Allah waɗani on, "qiyaaman", darorɗe. Ko jawdi darnata goɗɗo. "Warzuquuhum", ñamminee ɓe, "fiihaa", e majje. "Waksuuhum", holtinee ɓe. "Wa quulu lahum", wowlanon ɓe, "qawlan", konngol, "ma'ruufan", moƴƴol. Ndi jawdi ko ndi darni yimɓe ɓen. Si ɗa ɓorni haa moƴƴi jooni, a taway no darorɗaa ɗon non. E si tawi ɗa ɓorni feeruɗi ɗum no tuuni, a taway na darnde woote non ka. No woɗɗo ɓornotoɗaa, ala bee suɓaaka joɗɗa. Ko ɗum goɗɗo wi o kanko ɓornagol mbasan welataa mo, puisque mo yi'i, kanko so a ɓornike mbasan, ɗon hara ɗa faamintinii seeɗa. Nokkeeli buy a ndaaray si wona. Parce que luttuɗi a wonay tun fayda kala nokku ɗon ka heɓuɗaa. Yani haray on tigi no reeni hoore makko ton saanga o waɗi mbasan seeɗa. En si o ittii ɗum ɗon non, ɓayna mbasan hara non. Hara ma kono non haray ɗon no tiiɗi seeɗa. Amma si lince maa ko eno feeri no tuuni. Haray non si haɓɓake jooni, goɗɗo no laaɓira pos. Jullere laaɓunde no ɗaa, jullere nde laaɓaa fotanɗaa, an a tuuniraa. Oɗa no laaɓiraa, ay on fota duuɓi, maa goɗɗo e mon no yeccoya. A taway ko ɓuri foddineede e nokkuure laaɓunde nde, a taway ko oɗa laaɓiraaɗo kadi ka. Ɗum ɗon no heewi. Tawi ɗa mari moyen, ɗa gaynani hoore maa, ko hippata daraade waɗa kon. E so tawi a waawana hoore maa hay fus, ko ko goɗɗo wallu ma o, est-ce que ko darnde wootere? Joomiraaɗo tigi tigi o waɗi jawdi ndin ko darnay. Ndin ɗon duwaaka jonneede e jofooɓe. Hannde noon ko jofooɓe njogii ndi. Ko jofooɓe njogii Banque Centrale on. Ko kamɓe njogii Caisse Nationale on. Puisque jofoojo ɓuraa yarɗo beere a bonni haqqille muɗum. Ko jofooɓe ɓen noon. Drogueur, hein, yaroowo. Ko ɗum waɗi ɓe portooɓe bandiyaagal muɗum. Si ɓe anndiriima bonnugol haqqille maaɗa ɗen, ɓe halfintaama postuuji maɓɓe jani ɗi. Few. Ko haqqille jogotoo jawdi. So a wiyaama e jawdi al yatiima joge. Mo waawataa fitude, yowooɓe fitude ɓen, jogito rewna ka haani ɗon. Ko puisque no anndaa ko haqqille ɗen jogotoo jawdi ɗi. Enen ko bonnoowo funsa wo wattirte yeeso. On no bañi, o wattira yeeso, o bonna jawdi ndi. Kono ya yimɓe no fotta ɗo, ñaama ɗo 300 millions, 500 millions, inutile. Ñaama ɗon gayam ɗon nannga laawol yaha, ta sans avenir. Joomiraaɗo subhaanahu wa taala wota on jonnu jawle mon ɗen, fayɓe tosoyɓe, e yimɓe moolanaaɓe, so tawi ɓe lo'i faamugol, e ɓe haqqille mum waawataa tambitagol jawdi ndin, ndi yaarani, ndi bonirani. Hay si ko moolanaaɓe maa ko rewɓe. Debbo no fodde teŋe, o waɗa e mayri ko faalaa teŋe makko, ko haqqille ɗen no ɗon dey. Si ɗe alaa ɗon, haray ko jogiiɗo haqqille tambantoo mo, waɗa jawdi ndin kadi gasata ɗon. Immorde e waliyaaɓe makko ɓen. Hay an jom galle on, so a ƴenni mo ɗo teŋe on, a tawi ko fokkiti ko bonnugol ɗi. Soodugol oto hoy ma avion hoy ɗo koye naɓataa mo hay kosaɗa. Ko a waɗi batiri ɗo yi'a ko ruulo ɗo haa ka boni wo. Haa hanko ɗen ɗayre o hoote mum ɗum wallu mo o jogoo ɗi. Haa saanga tata o annday soodugol complet ma o sooda, hein? Ko nafata mo. No foti mo wallude. Subhaanahu wa taala holli, "Wabtalul yataama", jarribe, ndarnde alyatiima ɓen, hatta ndarndoɗon ɓe haa ida balagu nikaaha, si ɓe yottike resugol. Fa in aanastum, so on so'i, minhum, e maɓɓe, rushdan, peewal, ɗo ko peewal haqqille, na peewal diina. Hay so on tigi na julɗo, so hewti rushdu o ɗo, yani bulughul aqli, ala wetta e jawdi makko ndin. Ɗum ɗon alay fadfa'u ilayhim, jonniteeɓe amwaalahum, jawle maɓɓe ɗen, rushdan. Anndi ɗo ɓe wi yatiman, ɓe ari rushdan. Fadfa'u ilayhim amwaalahum, jonniteeɓe jawle maɓɓe ɗen. Wala ta'kuluha, wota ñaameeɗe, israfan, fantinon ñaamugol ngol, wa bidaran, heñoɗon, yawnon ñaamugol ngol, an yakbaru, ɗo yo ɓe mawnu, wota waɗ ɗum. He, on tigi memaali fewndo nande oɗo heɓa, omo mi reen ɗo, ono weli haqqille. So o ƴoƴi, goɗɗo memata ko makko. Ndaaren kum men kun ɗo e njanɗo, ɗum wattaake. Ɗum wattaake dey. Wa man kaana, kala laatiɗo, ganiyan, ko alɗuɗo, fal yasta'fif, yo nefino few, yo terto. Wa man kaana faqiran, kala tawɗo ko ɓilliɗo, o hendike jawdi alitiima, kono kanko hendiɗo ndi on o mara, Falya'kul, yo ñaamir jawdi ndin, bil ma'rufi, no moƴƴiri, coggu juuɗe makko ɗen. O yeeya ka tono, o ƴetta ton o ñaama. O aynoya ko rimata kon. Mo waawi ƴettude ɗum ɗon ñaama. Ɗa waawi ƴettude ñalahol, ɗa waawi ƴettude ngaari yeeya. Laawol kisal. Sooda neema ko ñaama. Peewal e ɓantal. Sooda ɗon ko holtiron. Fonna alyatimaajo on e ɓiɓɓe maaɗa ɓen. Yeeyta kosan ɗan ñaamon. Yeeyta nebban ɗan ñaamon. Ella wo alaa. Tawa kadi soodoya maakiti. Yeeyta maakiti on tonooji ɗin. Tawa waaway ittude jakka on fof heƴa e majji, tawa ɗin neeneeji ɗi o accana hiɗi waali. Yilto ka tonooji ɗin ka tawa on heɓay ɗon ko ñaamo. Ɗum ɗon ella wala, falya'kul bil ma'ruf. Fa ida dafa'tum, si ɗon jonnitude, ilayhim maɓɓe, amwaalahum, jawle maɓɓe ɗen, si ɗon wiide ɓe jawle maɓɓe ɗen e hino, fa ashhidu, seedintine, alayhim, e hoore maɓɓe. Na yo waɗu hakkunde mon tun, nodde mokobaaɓe ɗiɗo. Yo on neene gooto am, ma musiɗɗo am feƴƴinno, acciri mi jawdi tel. Mi tambike ndi haa ɗo, mi tambodii nde o, mi ne'iri o haa fewndo ɗo. Ko ni, ni, ni tigi tigi feƴƴiri. Hannde e hino ɗo, montan on ma e hino ɗo. Lambo ngon ma hino ɗo, kula on ma hino ɗo. En tout cas, jawdi ndin e hino de, ala mi seedintini onon ɗo, mi jonnitii mo ko makko kon. Ko laaɓi poy. Seedintine e hoore maɓɓe, wa kafa billah, Allah yoni hasiban hasiba o, newataako ɗo e alansara. Mi humpitike non, oya faatike. Subhanahu wa ta'ala, haray o yoni ko hasiba yimɓe ɓen. Allah yonay ko hasiba, puisque ɗa waawi seedintinde ɗo, Allah ko seede, min ko accirnoomi ɗo ko 10 millions. Mi ne'i ɗiɗa, ɗeɓi 15 millions ma 20 millions. Jogodi e makko, o jamano hino ɗo, ala Allah no anndi ko acciranoo ko 50 millions. Kira joomiraaɗo anndaa fikke on 30 millions mo ñaami ɗon. Sa wowli goonga, a haalani seede ɓen e hettoowo on, sa feni, habbo hasiboore. Si a nunɗu non, goonguɗa, ɗon kan habbo kadi hasiboore, kono ko hasiboore newiinde, welnde fii wondunde e moƴƴere. Hasiboore kan no habbi yimɓe ɓen. Lirrijaali, no woodani worɓe ɓen, nasibun, geɓal, mimma tarakal walidaan, immorde ko jibinɓe ɓen ɗiɗo acci kon, jawdi ko jibinɓe ɓen ɗiɗo non acci kon. Haray worɓe ɓen no mari ton. Si neeneejo maayi, fii ko gude e koɗe noppi e kootane e liɓe e ko nanndi e mum o mari, masalan, haray worɓe ɓen no mari ton geɓal. Si baabaajo maayi, même si ko kaafa tun e sinkaari o acci, haray rewɓe ɓen no mari ɗon geɓal. Même si ko hoggo wooto pet o acci, rewɓe ɓen no mari ɗon geɓal. Si ko fitaare wootere o acci, rewɓe ɓen no mari ɗon geɓal. Lirrijaali nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun, wa linnisaa'i, no woodani rewɓe ɓen kadi nasibun geɓal, mimma tarakal walidaani wal aqrabun. Ɗo non Fulɓe Fuuta ɓen jaɓaa ɗo goy. O aaya ɗo ɓe jaɓaa mo few. En alaa joyi jaɓude jooni hay ndondi fayda. Ma no ndaare ton, a cuuɗi ɗin ko worɓe ɓen jeyi. Kowle ɗen ko worɓe ɓen jeyi. Gese ɗen ko worɓe ɓen jeyi. Nayi ɗin ittane ɗon, ittane ɗon miñiraaɓe mon ɓen, wooto ɗon ɓe senda. Est-ce que ko onon ittanta ɓe? Ka hiɓe ittana. Nde simorɗo yeetoto en wi'a ittana. Yeeto en kadi ko jeluɓe hendoto. Yeeto en kadi saliiɗo ɗum wo Allah naado e mo yiite. Yeeto en jaɓuɗo ɗum kadi hooli ɗum wo Allah naado e mo aljanna. Nde e ɗo simoore jooni, inchallah. Ko waɗi waɗi eɗen nde ko simoore jokkere en ɗan ni. Na hoore on ɗo tun. Wonno ko Nelaaɗo faandi si mo janngayno hoore on ɗo. Ko suusingol en naatugol e nde simoore annda ko woni e nder mayre. Worɓe ɓen no mari geɓal immorde ko neene e baaba acci. Rewɓe ɓen no mari geɓal immorde ko neene e baaba acci. Mimma qalla, immorde ko fanɗi, minhu, ko neene e baaba acci kon, aw kasura, ma ɗuuɗi. Si ɓe acci ko ɗuuɗa, mo kala no mari ton. Si ɓe acci bus, mo kala no mari ton. Ɓen du'a jaɓude ɗum. Tawi ko Allah fewjanta en. Ko Allah woni waliyu meɗen on. Tawi ko en waliyaaɓe ka Allah. Tawi non ko murtuɓe, ɓe jaɓa waliyeede ka Allah. On sa en tawoyay mo kadi ɓay pellet, ñande goo be tawoyen mo. Ko ɓee ɗo acci kon fop, jaahiliya debbo ronataano few. Paykun kadi ronataa, wo ɓay o ko watta geeru. Waɗoo geeru wo ronata. Joomiraaɗo holli ɗum ko fenaande non. Na waɗugol geeru, ma ngal waɗugol geeru. Ko maɓɓe acci kon, ko ɓiɓɓe ɓen, ɓattondiraaɓe gasooɓe rondu en, ko kamɓe ronata. Subhaanahu wa ta'ala holli, wa idha hadara, nasiban geɓal, mafrudan farlangal, eɓɓangal, happangal. Geɓal eɓɓangal, tabitungal, Allah waɗɗiningal, dagataako ɗuytugol ma bonnugol ngal, ma salorgol ngal, noone wo noone no salortee non. Nasiban geɓal mafrudan farlangal, waɗɗinangal. Wa idha hadara tawama alqismata sendor nden ulul qurba jomiraɓe ɓattondiral. Wal yatama e alyatimaɓe ɓen, wal masakina miskinoɓe ɓen, ɓe ari ɓe tawima ka jawdi sende, jawdi hibbama ɗo no sende dakkude ronoɓe. Farzuquhum okkoreɓe min no ndin jawdi. Ɓeɗon fodde okkorede, faqulu lahu wowla noon ɓe qawlan konngol ma'rufa moƴƴol. Tawi ɓay ronoɓe no ara, masalan si mayɗo acci ɓiɗɗo, aray ronoɓe ɓen ɗuuɗa hannde kadi. Si mayɗo no acci ɓiɗɗo, aray no anndi bappira fof pottike. Nene gootoɓe mayɗo fof pottike. Yo noon jawdi ndin ko ndi buyi, no haani ka ɓeyta ɗon dolok pompule hum, ma bete 1 million, ma ɓe na bappa, ma koto, ma anno bappa, ma ɗum ɗo, ma yaaye, ma nene, jaɓe ɗum ɗo neniraɓe amen onon kadi, walli toon ɗo ko singa mon acci. E misal. Senda noon ko lutti kon. Na yo joɗɗon sendon fof, mooɓon yahon. Acciron ni jooɗiɓe ɗon tawaɓe, ko ɓe miskinoɓe. Ma, ko ɓe alyatimaɓe kamɓe kadi. Ma ko siɓɓe mon hiɓɓiɓe. Kamɓe kalle ɓe faala jawdi, ko jawdi senda, baaɓe mettaki. Yo ɓe okkore gokkun. Na noon okkore wa jaɓɗoyta a ñaama. Na noon wolirte. Faqulu lahum qawlan ma'rufan. Konngol moƴƴo, onon kadi ko nene gooto mo on yangodi. Ko bappirawo moɗon en mbawa yangodi on noon. Onon kadi mette kun ɗo. Haala moƴƴa. Wal yakhsha yo hulu alladina ɓen wonɓe sendude, yani waliyaɓe, ɓeɗo alyatima ma, ɓeɗo sendoɓe ndiɗo jawdi, yo ɓeɗo kadi hulu, law taraku wara ɓe accir min khalfi mbawa maɓɓe dhurriyatan geɗal ɓe di'afa lowɓe, khafu alayhim ɓe hulanayno ɓe. Falyattaqullaha ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala, falyaqulu yo ɓe wowlu qawlan konngol sadidan fewngol, yani gongungol fewngol. Ko ɗum woni hawrondirngol e gonga nunɗungol. Wano Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wasirta en ɗum e ayeje buy e nder Alqur'anil Karim. So tawi ɗa wasiyaɗo alyatimaɓe ko hanki bi jawdi ndin, ma ko an woni waliyu maɓɓe, ɓe janɗali, jogitagol ndi ɗo, jogito ndi ha moƴƴa dey, anda an kadi ñande go ama e ɓiɓɓe ma ɓe luttida e goɗɗo. No faalirteɗa noon, yo ɓiɓɓe ma ɓen jogore ñande mayɗa, jogoro noon ɓiɗɗo goɗɗo kadi so baaba on ɗon kadi maayi ka. Ko faalɗa yo arre ma, ko naɓu ɗum e goɗɗo. Kala no faalirɗa e huwondireede mi wiyata ma ko ɗum yaltinta. Ha hannde goɗɗo ɗuuɗaali yaltinande goɗɗo mi faalaka ma. On mo yaltintani o faalaka ɗum, on kay yaltina miɗo faalama. Hein? Aɗo ta yaltinande goɗɗo mi yiɗanama. On no kadi yaltinande mi, an miɗo yiɗanma. Aɗo ta yaltinande goɗɗo, an mi teddintama, mi faalnaka ma teddungal. Kanko yaltina miɗo faalanama teddungal, miɗo faalna. Ɗum no metti fi moƴƴa noon. No waawi wodde goy, no haani goy, ko wiyete kon al isar, ɓurnugol. Kono wela fi dey. Hay seeɗa noon. Ko ɗum waɗi, ko faalaɗa ya waɗane kon, ƴettu ɗum waɗana yimɓe ɓen. Jooni noon mbawan kadi a maayay, hawnaaki acca ɓikkoy, woɓɓe goo kippa. No, siko sago ma lekkoy kippete ha moƴƴa e ɓaawo ma. An kadi siko an Allah kippini fewndo ma, on jogito ha moƴƴa. Hula Allah subhanahu wa ta'ala sendirano, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hollirma ni ka deftere makko. Inna alladhina ɓen ya'kuluna ɓe no ñaama amwala al yatama jawdi al yatima ndin zulman e tooñe. Innama ya'kuluna dok ɓe woni e ñaamde fi butuni waɗa e nder deedi maɓɓe ndi naran ko yiite. Wa sayaslawna aray ɓe naata sa'iran huɓɓuge. Sey ɗo ɗo yiite ko haqiqatan ni taqriban. Wannan sa ñaami jawdi al yatima darngal ay moto tun, aray reen ndun huɓɓoya. Ko andirte kaari ka darngal ko ñaamowo jawdi al yatima ko nde yi'a yiite no yalta ka hunduko makko. Seede mo ñaamayno riba ko nde deeri ngin watti mo liɓude to. Seede mo mawnintini ko nde tata fof no ɓuroy mo juundi. Sa yimɓe tippa e hoore makko annda tata ɗo yaaɓi mo soƴƴi. Ɗum fanɗina leydi ano mawnintinorno noon. Neɗɗo no haani reenagol e ɗi boneeji ɗi Allah harmini. So falaka probléme, o yettoto potito ɗum. Tabaraka wa ta'ala holli, yusikum Allah, Allah no wasiyaade on fi awladikum, fi ɓiɓɓe moɗon. Allah no wasiyaade on ko honno sendirton jawle ɓiɓɓe moɗon ɓen, si tawi woni ha mawɗo on maayi. Ɗo ko ɓangingol kala mayɗo e moɗon, ko honno o ronirte. Ɓiɓɓe ɓen si worɓe e jiwɓe no e mum, mo kala ko honɗum, geɓe ɗen ko hombo hettata honɗum. Subhanahu wa ta'ala wi goo on ka sendore. Liddakari no wodani gorko gooto, mislu haddil unsayni, yeru geɓal rewɓe ɗiɗo. Ɗo ko ɓiɓɓe ɓen ni, ɗamari jiwɓe, ɗamari worɓe e jiwɓe. Jawdi sino sendede, haray si tawi ko jihun gootu, ma jihoy ɗiɗo e gorum gootum, jihoy ɗiɗo e gorum gootum, Ɗen anndi ɗa mari 2 millions pet, haray jihoy koye ɗiɗoy ko 1 million, gorko on ko 1 million. Ɓe haqqille ɓe, l'islam on no tooñi ɗo seeɗa. Pourquoi ɓe ɗiɗo on ko ɓiɓɓe? Kaa ko ɓay oɗa ko jiwo, waɗi ɓeeɗa 2 millions, oɗa 1 million, ɓeeɗa ɗiɗo non 1 million. Ko non ngal Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko annan kun gorun ɗo no mari fere, ko tata jiwun kun ɗa mara fere. O 500 000 ko jiwun kun hendi ɗo. Si kun jombaama ɗo jooni, no gasa kadi ko 500 000 wattatee ɗo wonana kun 1 million. Ka kun gorun ɗo sino jombude, kankun kun ettay 500 000 luttana kun jelu. 500 000. Ko ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala fawaali jiwɓen fere. Allah ko nunɗuɗo. Kala ka ndaarɗaa tawa ko ɗon ɓuri feewirde. Gorko on ko kañum watta fere, debbo on ko kañum waɗante fere. Alaa no ɓe fotira. Tabaraka wa taala holli, fa in kunna, si ronooɓe laatike nisaa rewɓe tun, tawa ko jiwɓe tun acci. Jiwɓen fawqa isnatayn, ko ittude ɗiɗo naɓi dow, yani isnatayni wa fawq. Ɗiɗo haa dow. Ɗo ko no wiyetee, na fawqa ɓuri ɗiɗo, sinaa ɗum haray jiwɓe ɗiɗo maraa geɓal. Jiwɓe ɗiɗo haa dow ton. Tawi ko ɗum ɗo on tigi acci. Falahunna, no woodani ɓe sulusa, tataɓe ɗiɗi ma taraka, ko mayɗo on acci kon. Tataɓe ɗiɗi. Ɓe mbi'en si ko 3 millions mayɗo on acci, ɓee ɗo jiwɓe, si ɓe ittude ɗiɗo, ko ɗum o acci jiwɓe ɗiɗo ma tato, ma jiwɓe 10, jiwɓe feƴƴata sulusayni. Haray ɓe ƴettay 2 millions. 1 million sendata hakkunde bappiraaɓe e goɗɗum. Puisque ko jiwɓe tun acca, wooday kadi rondirɓe e senngo goo. Ko worɓe si taworaama ton, mooɓata fof. Ko ɗum waɗi, ilhaqul faraida bi ahliha, jonnitee geɓe happaaɗe ɗen jom majje en. Fama fadla, kala ko ɓeydi, fali awla, aw fama baqiya, kala ko lutti, fali awla rajulin dakari. On sa ndaare ɓurɗo hiɓɓaade e neɗɗo tawɗo ko gorko. Wa in kanat, tawi mayɗo on acci jihun ma debbo wahidatan gooto, falaha nisfu, o ƴettay feccere jawdi ndi. On sa'i ɗum a luttuɗo yaara on to wali abawayhi. On sa'i baaba on e neena on, li kulli wahidin, gooto kala minhuma maɓɓe, as-sudusu, jeegaɓal. As-sudusu, jeegaɓal. Ɗo gorko e debbo no fota geɓal ɗo ka. Fali kulli wahidin minhuma as-sudus. Ɗo haray be masinji ɗin ukkito. No weli fiya jeego e jeego, so a ƴetti jeego, a watti jeego, ne 12. A ƴetti ɗon sudus. Yani 6%. Un sixième. Ala no weli fiya. Se tawi noon a alluwal goyete kon suuma, en yaltane ɗo, machine yaltine. No weli fiya. Li kulli wahidin. Ɗo annden tun haray ko jeegaɓal ɓe ƴettata, jeegaɓal jawdi ndin. Beru ko baabaajo on heɓi ɗo kon, ko beru ɗum neeneejo on heɓata, kono sarti no ga. Ko hombo woni on? Mimma taraka o jeyi, in kana lahu walad, tawi himo mari ɓiɗɗo kañum mayɗo on. Tawi ɓiɗɗo on, mayɗo on no acci ɓiɗɗo. Kala mo kala e maɓɓe ko jeegaɓal. Fa in lam yakun lahu walad, tawi mayɗo on accaa ɓiɗɗo. Wa warisahu, ronay mo abawahu, mawɓe makko ɓen ɗiɗo. Baaba makko e neen makko. Abawahu. Fali ummihi, tawi no woodani neen makko, as-sulusu, tataɓal. Tataɓal jawdi ndin timmungal. Ɗo tataɓal timmungal ngal, tawi mayɗo on ko gorko, amma si ko debbo, ɓe nganndi aray geɓal moodibbo on ittete ko lutti kon sende. Kala han ɗon so heɓoya timmungal, ɗon no ara sulusul baaqi. Amma si tawi ko ronata ko neene e baaba tun, ala jawdi no fecceede pecce tati. Neeneejo en ƴetta feccere, yani geɓɓungoy ɗen tati. Lutta jelu ɗiɗi. Allah fanki ɗon, ɓaa no anndaara e kon mbo ƴettata ka. Allah wi tun yo ittane neeneejo, fali ummihi as-sulus, ko lutti kon fanka. Enen fof en jaaboto ko lutti ɗon kon, ka en fata jaabaade. Onon baabaajo on fof watta ko lutti kon. Li anna li dakari ɗo ina yalti mislu haddil unsayeyn. Fa in kana lahu ikhwa, si tawi non ronoowo on ko neene on e baaba on, ko ɓee ɗiɗo ronata. Kono non o mayɗo no mari neene gootoɓe. Imma li abin aw li ummin ma shaqiq. Fa li ummihi sudus. Ɗum ɗon puusa e neenejo on. Fottina e neenejo on e hoore ɓeeɗaali heɓata kadi. Ikhwa on heɓata. Kono neenejo on say ko jeegaɓal ƴettata, geɓe jowi heddiiɗe ɗen fof baabaajo on jogo. Ɓe habbo baabaajo on. Ɗo ɓiɗɗo no kattina ɗo neene mum seeɗa. Ka, mo ɓiyta ɗo geɓal neene mum seeɗa. Ka si 3 millions senndaama ɗiɗi, ɗum honno geɓe tati. E so tawi 3 millions senndaama geɓe jeego ko gootum. Na gootum. Puisque 3 millions, tawi neene gooto ɓe ala, mayɗo on. Alay neenejo on no mari 1 million. Amma 3 millions, tawi mayɗo on no mari neene gootoɓe. Alay neenejo on ko ƴetta ko 50 000. Ɗum no wonta jeegaɓal ngal. Ɗum ɗo fof min ba'di wasiyatin yusi biha. Goo on ko saanga nde siina wasiye mo wasiyi on. Aw daynin, ma si mo ñawli ala ñamaande yoɓaama, wasiye on kadi siinaama. Aw daynin, déjà ñamaande nden taho. Ko ñamaande adoto yoɓeede, wasiye on siine, on sey noon ko lutti kon ndaare wona ndondi. Ɗum waɗi haqqeeji no e hoore jawdi accaandi, ndaareteeɗi adoree taho, si ko lutti kon wona tarika. Ñamaale ɗen, wasiyeeji ɗin, ɗum fof pottoto. Si jawdi ndin no tolma, ko yo tolmite. Yani no tiga, ko yo itte tige on. No ñawli ko fof yoɓe. Si mo wasiyi, tawi ɓura tataɓal, ko wasiyi kon, ɗum ɗon siine, ɓen ɗon hetta. Ko lutti ɗo ko, ko ɗum ronete. Ɗum sente hakkunde ronnoɓe. Tawi ñamaande non ɓuri ko ronete kon, on sa ɓeeɗo sendoɓe kadi ɓe sendanta ɓe yoɓa ko ñawli kon. Wawata an ko tono tum. Dongal a rondotaako. Aba'ukum, baabiraaɓe mon ɓen, wa abna'ukum, e geɗalɓe mon ɓen. La tadruna, on anndaa, ayyuhum, ko mbo e maɓɓe, aqrabu lakum, ɓurata on ɓannande, naf'an, nafoore. On anndaa baabiraaɓe mooɗon ɓen e geɗalɓe mooɗon ɓen, ko hombo ɓurata on ɓannande nafoore. Ko Allahu anndi ɗum, ko ɗum waɗi si kanko subhanahu wa ta'ala sendi kanko. Faridatan min Allah, ɗo ko eɓɓoore nde Allah eɓɓi. Ko kanko eɓɓi, ko yo appliqué tun. Inna Allah, tabiti Allahu, kana, o laatinoke, aliman, annduɗo, hakiman, ñeeñuɗo, tawi o tagaali en taw. Tawi o tagaali kammu e leydi. O laatinoke ko annduɗo kala huunde, reenuɗo kala huunde, tawi o tagaali hay huunde. Ko ɗum addata ɗi kaanaaji. En yewti ɗum, en yewtike. Subhanahu wa ta'ala, wa lakum, oɗon nisfu feccere ma taraka azwajukum, ko ɓeynguuli mon ɗin acci, in lam yakun lahunna walad, si ɓe mara ɓiɓɓe. Ɓeyngu ma maayo mara ɓiɗɗo, a ƴetta feccere jawdi makko ɗum. Fa in kana lahunna waladun, si ɓe mari ɓiɓɓe, foti ko onon woni baaba maɓɓe, foti ko goɗɗo goo woni baaba maɓɓe, foti ko halal, foti ko fattu, fa lakum rubu, oɗon on nayaɓal mimma tarakna, ko ɓe acci kon. Si mo mari tun ɓiɗɗo, ɓayɗo anndi ɓiɗɗo ko fattata ko senngo baaba, fattata senngo neene. Ronugol feccere nden sarti on taway honno ɓeyngu ma o mara ɓiɗɗo. Ni mo o heɓan ma, ni mo o heɓani goɗɗo goo. Si mo mari ɓiɗɗo tun, ɗum ɗon ittay feccere nden naɓe ka nayaɓal. Bon waɗi joomiraaɗo, fa in kana lahunna walad, si ɓe mari ɓiɗɗo, falakum rubu'u, oɗon nayaɓal mimma tarakna, ko ɓe acci ko. Ɗum ɗon kadi min ba'di wasiyatin, ko ɓaawo wasiya on siinaama, yuusi biha, mo ɓe wasiya on, aw daynin, tawa tawde ñamaande yoɓaama, si wasiye on yoɓa. Ko ni Ali ibn Abi Talib en ɓanginirani en. Wa lahunna, no woodani kamɓe kaɓe, no woodani ɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen, ar-rubu'u, nayaɓal, mimma taraktum, ko accuɗon kon, si ko non adii mayde. Sarti nayaɓal sonnaajo, in lam yakun lakum waladun, ko so tawi on alaa ɓiɗɗo. Ɗo kadi non sonnaajo on foti ko gooto, foti ko ɓe ɗiɗo, foti ko ɓe tato, foti ko ɓe nayo, ko rubu on ɓe mari. Fa in kana lakum, si laatanike on waladun ɓiɗɗo, falahunna, no woodani ɓe as-sumunu, jeetataɓal, mimma taraktum, ko accuɗon kon. An non a heɓi ɓiɗɗo o, ɗo foti ko e maɓɓe, foti hina e maɓɓe, kono an on hara ko halal. An si ko fattu, kontataake. Islaamu agreyataa ɓiɗɗo fattu senngo baaba. Few. Sa salike rewde ka lislaam o rewɗen, ko ka mumunteeji ɗi rewi ɗon, anndi ko mumunteeji ɗin heɓinta hara jomba. Sa yahi heɓinoygol hara jomba, haray ko ñale ngen jeyna ngaari ndin. Ɗen anndi ɗum ka? Ko kalaldi hitti o, ndi wondata ko ɗo neneewe. Nene ngen duñarima, ñalal kol naɓe ka jon kalaldi ndi. Ka ñi ɗum nde wootere. Ay nde wootere. Kono so a jaɓaa lislaamu on no walliniri non, aray ko jaɓuɗaa kono ɗin mummunteeji walliniri non, a jokkay ɗi. Na rien si na kalaldi tun haɗa sen. Si tawii non hiɗa mari ɓiɗɗo, hay si naa ɓeynguuli maa, Laawol kisal ko laawol si wonduɗaa ɗon ɗin fewndo maayataa jibini mo, tawi ko ɓiɗɗo maa, haray kañ kadi puusay ɓe nayaɓal, natta ɓe e jeetataɓal. Ko ɓe heɓayno 1 million, masalan, arta e 500 000. Ko ɓe heɓayno 500 000, ɓe arta 250 000. Ko ɗum woni hakkunde rubu e sumun. Min ba'di wasiyatin tuusuna biha, ɓaawo wasiyee mo wasiɗon on siinaama, aw daynin ma ñamaande ko ñawluɗon ko yoɓaama. Ko ɗon, tawi wo ko wasiyee on wona e adoreede. Karamokooɓe maa ko fewndo wasiyee on wona e adoraneede, ko ɓay ɗon ko dokkal ko naafiilo, wota yimɓe ɓe welsindo. Si naa ɗum kam no anndaa ko ñamaande woni yeeso. Ɓaawo subhanahu wa ta'ala holli, wa in kana rajulun, so tawi ko gorko, yurasu kalalatan, roneteeɗo, hara calɗi alaa, binndeere alaa. Yani binndeere alaa, calɗi alaa. Ko ɗum woni naa neene makko e baaba makko woni mo e ronude. Wonaa kadi ɓiɓɓe makko ɓen woni mo e ronude. Ɓiɗɗo alaa, neene e baaba alaa, haray usuulu e furuu alaa, anndi ɗo ko hawaasi on woni mo e ronude. Ko hawaasi wiyetee kalala. Ko waɗi haray woɓɓe ɓen ko fiya tawde ko rona jala. Anndi, ɗon anndi si iwi e geɗalɓe maa ɓen fayda, iwi e mawɓe maaɗa ɓen, taqriban haray ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko seeɗa yiɗindirɗon, si on ɗuuɗii juutude balɗe seeɗa. Hay gooto kala e mon faalaama fayda iwan mo ɗon, no jogii mo pakke hoy, no jogii mo, awa kowlo, ino jogondiranaama piihoy, yeddondiraama haa taa jooni, so a heɓii e juuɗe on goɗɗum, ko sikkon ɗo hewtata. Kalala, ko mayɗo mo alaa ɓiɗɗo, alaa mawɗo, yani mo alaa yumma e ben. Ko ɗum woni alaa ronayɗo mo geɓal ngal happaaka ngal. Ko ronayɓe geɓe happaaɗe wiyetee kalala. Ɗum noon si ko gorko, aw imra'atun, maa ko suddiiɗo, tawi woni ronete ko ndondi kalala, fali kulli wahidin, ɗo kala no woodani gooto kala min ma maɓɓe sudusu jeegaɓal. Ɓee ɗo kadi gorko e debbo no fota. Ɗo gorko e debbo ene fota. Li kulli wahidin minhuma as-sudus. Hay luttuɗe ɗen no woodi ƴettooɓe. Defte ɗe mi yiɗe ɗen fof ko ɓuri welde janngude ndonde e muuɗum. Ko o winnduɗo Sarimul Battar ma Wiqayatul Insan min Jinni wa Shaytan, no winndi deftere no e Wahid Abdussalam Bali. Anndi ɗo defte, Ilmul Mawaris lil Mubtadi'in. Ganndal ndonndiiji ɗin fii fuɗɗotooɓe ɓen. Sey Saliou Saymin kadi mo sarhi fota fota, yanñi, laɓɓini, moƴƴa ka mudakkiratu fiqhi makko ɗon. Cheikh Ali Sabini kadi no mari yimɓe fof ndigi ndigi no walli fii. Ngal ɗo ganndal no haani hara ngal mutaali. No haani sa anndaa kadi yaha ka annduɗo walle ɗum ɗo. No haani annduɓe ɗum ɗo ɓen kadi hara ɓe salaaki wallitaade ɓe anndaa ɓen. Ɓe salaa kadi jannugol ngal ɗo ganndal. Sabu ko ganndal adotongal muttude ni. Hannde koy ngal alaa e gollude fota. Kono noon woodi fuɗɗiɓe wurritude ngal. Min jooni ɗo yiya yimɓe ɓen no tigi tigi tawa karamokooɓe ɓen lanndooɓe gollide haa yaltoya. Jooni no woodi wonɓe waɗde ɗum. Kono noon haani no woodi fayɓe ndu suudu ɗo ko fayɓe kaari e neene muɗum, ɗo fayɓe kaari e ɓiɓɓe mum ɓen. Naa noon sunna on senndiri. Naa noon farilla on senndiri. Naa noon few. Islam on kafidaali neeneejo on e ɓiɗɗo on. Neene ɓen ko feere, ɓiɓɓe ɓen ko feere. Hollaa kadi si jawdi ndi yaltii, bee si ko ɓiɗɗo on kippi ndi. Ɗum honno neeneejo on? Parce que neeneeɓe goo waawataa jogaade jawdi. No duwa musidal ngal ndaara gaynayɗo jogaade jawdi ndin, halfina jawdi ɓiɓɓe ɓen. Kono nokkeeli buy ngaynguuji ɗin alaa e jaɓude huuwondira ɗen yaara no yaarata non. Ɓaawo ɗum tabaraka wa taala holli, fa in kaanu, si ɓe laatike, aksara min dhalika, no ɓuri gooto gooto. Ɗo si ko jiwo on maayi, gorko on ko sudusu ƴettata. Si gorko on maayi, jiwo on ko sudusu ƴettata. Amma noon si tawi no ɓuri gooto, fahum shuraka'u fi thuluth, haray ɓe kafi tataɓal ngal. Ɗon Cheikh Saliou Saymin rahimahullah maaki ɗo kadi ɓe sennda ɓe fota mo kala, si ko 1 million, haray mo kala ko 500 000, ɓee ɗon ɓurdata. Waɗi ɗo ko al ikhwatu li ummin. Min ba'di wasiyatin, ɓaawo wasiye, yuusa biha, wasiya ɗon, aw daynin ma ñamaande nde yoɓa, ghayra mudarrin, hara na ñamaande ñawloraande, fii lorrugol. Na wasiye alaaɗo fii lorrugol. Dargol ɗo yiɗaa ɓiɓɓe mum go'o, no yiɗi ɓiɓɓe mum go'o. Wasiyo yo ɓen ɗon ƴettu fayda ko ɓuri ɗuuɗude kon. Alanaa ɗi wasiyeeji. Ma ñawloroya ñamaale, ɓaawo waawataa hettude jawdi mum ndi few no reeni, nawnaare mum nde ɗo karansi acca ɗum. Ɓay no woodi nawnaaje ɗe goɗɗo nawnta, o tañinoo ɗe ɗon accataama. Aan si laaɓaniima ɗo ko sida wonduɗaa hannde. Ay, Ebola noon, si laaɓaniima goy ko Ebola ara ma pike. Ko Ebola noon ɓuri wonde heɓde daɗooɓe seeɗa e di sida on. Yimɓe ɓe wiino ɗum ko sama kala. Na goonga moodi, ko haala tun noon. Haa e ngam ɗo hulani en, haa on fenaande ɗon woto salo hajjo en awa. Te hajji on ɗo, haa hunde dambugal ngal udditaake haa ka joɗɗen ɗo. Wasiyatan, wasiya min Allah, immorɗo ka Allah. Wallahu, Allah alimun, ko annduɗo, halimun, nennotooɗo nanngude bonɗo makko. O accantaama few si a joriki bonnere nden tun. Kono kanko o hawjaa nanngugol ma. O habboto ɗon sa tuubay e sa tuubataa. So nanngi ma noon a fuutotaako. Halim. Tilka, ɗen ñaawooje ɗe Allah ñaawani en e nde simorde wonɗen e janngude ɗo, hududullahi, ko keeri Allah ɗin non. Wa man yuti illa, kala wonɗo ɗoftagol Allah, wa rasula, nulaaɗo Allah on, yudkhilhu, Allah naaday mo, jannatin, aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, sengol e majji, al anhar, canɗi ɗin. Khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, e aljanna on. Wa dhalika al fawzul azim, ko geɓal mawnungal ngal non. Wa man ya'si illa, kala wonɗo yeddude Allah, wa rasula, nulaaɗo Allah, wa yata'adda, o yawta hududahu, keeri Allah ɗi o happi ɗo ɗin, yudkhilhu, Allah naaday mo, naaran, yiite, khalidan fiha, ko luttowo e magge, wa lahu, no waɗani mo, adabun, lette, muhinun, hoynooje. Est-ce que sama kala no e ɗum ɗo? Ko yawitotoo ɗum ɗo wo, ko mo anndaa ko ɗum wi'aa ɗo. Joomiraaɗo senndi haa gayni, wi ko keeri makko. Jaɓuɗo respecti o, no waɗani mo aljanna, saliiɗo o, yiite jahannama. O hoyay. Yo Allah newnan en appliquer en ko wasiyi en ko. Wallati, ɓen suddiiɓe, ya'tina al-fahishata, arayɓe e ko soɓi kon, ko ɗum woni waɗayɓe zina. Min nisa'ikum, tawa ko e suddiiɓe mum ɓe tawa, ko ɓeynguuli julɓe. Fastashhidu, seedintine, alayhinna, e hoore maɓɓe, arba'atan, nayo, minkum, tawaaɓe e mum, onon julɓe kadi. Naafiki wonaa seede, keefeero wonaa seede. Ko julɓe woni seede. Fa in shahidu, si nayo seedike, ɗii ɓeynguuli mon no waɗde jina, fa amsikuhunna, jogiteeɓe, fil buyuti, ka cuuɗi, hatta yatawaffahunna al mayta, haa mawtu, haa maydetaaɓe ton. Ɗum woni sokeeɓe haa ɓe maaya. Aw yaj'ala Allahu lahunna, ma Allah waɗana ɓe sabila, laawol goo alanaa sokugol ɓe haa ɓe maaya. Ngol laawol non heɓinoke. Oya ɗo ñaawirtaake hannde kay. Ko oɗo adino arde. O gollira haa ɓaari kamɓe si arii na yo waalo ɗon. Na théorique tunnu, ko théorique et pratique. On saabay wonno. Jooni ko honto laawol ngol woyri? Suuratu Nuuri. Ko laawol ngol non. Nde Nuuri jippi, jooni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki laawol hettike. Jooni aray gorko e debbo ɓe resaaka, si waɗi zina, mo kala ko 100. Annaa sokugol. Si tawii ko resaaɗo ma gorko on no resi, hay si seedanooma, hara o jombu ñallal ɓe seedi. Si tawii tun o naddi e makko e suudu. Ma debbo on ko ñallal jombaa seedaa. Si o waɗitii zina ɓaawo nde o jombaa, ma gorko on jombi, hara ina piyugol mo 100, ko fiɗugol mo kaaƴe haa ka o maayi wo. Kono noon fof seedee ko si nayo on hiɓɓi. Ko ɗum waɗi si Lislaamu ñaawii na, fayda ko si on tigi qirritike. Ko ɗon kadi yiyata Lislaam, si gorko on qirritike waɗi zina, o waɗaama rajim, lanndataake honto noon debbo mo ziniduɗaa on. Si debbo on waɗi zina, si o qirritike, o waɗi zina, o waɗete rajmu, o lanndataake honto gorko mo waɗiduɗaa on. On aya yimɓe lanndo, jooni noon a wowlay, a qirroto, ɗum alaa ka Lislaam goy. Ko yimɓe nanngata ɗo banndiraaɓe mum, a ɓiɓɓe mum reedu waɗa e zina reedi, heno reedu. Ko mbo heɓi maandu? Woɓɓe en toon ƴetta ɓiɗɗo natta toon, ɓay ko jaahiliya tamaman. Anngal anndugol piiji ɗin a sikka a wakkilike, ara ko ɓaawo yiltorɗaa. Alaa toon, alaa ka Lislaam lanndagol gorko on ko kanko hombo waɗidi. Alaa toon lanndagol debbo on kanko hombo waɗidi. Amma noon si ɓe nanngida, hara nayo yiiri gite mum ɗen, hara nayo ɓe wi'u kadi mi taw himo suddi. Ko yi'i awra gorko on ka farju suddiiɗo on. Si nayo heɓike waɗuɓe ɗum ɗo, haray ɓen ɗon on, ɓe naɓete ɓe lootoye, haray ɓe tuuni. Ko ɓe tuundi umma on, haray ɓen ɗon ko ɓe lootoye. Ko ɗum waɗi wi'ɗen, si tato wi'i min mi yi'i ɓe waɗa zina, oya wi'i min mi yi'aali dey. Nayaɓo on, tatoɓe mo kala piyete sawru 80. Ko ɗum waɗi fenaande o ukkata koye ɗum ɗo. Nde ɗa wowla wara watta ni yiilatooɗe si laatoto. Ɗum on masala ɗon ko masala mo tawata ko daqiq, mo ɗewli moƴƴa. Yimɓe wowla tun. Allahu tabaraka wa taala e, walladani ɓen ya'tiyani aray ɓe soɓe ɗen, ko ɗum woni fahisha, min koye mum fa aduhuma lorreɓe. Fa in taba, si ɓe tuubi, wa aslaha, ɓe moƴƴini, fa a'ridu anhuma, terteɓe. Tawa yaltu kadi waɗugol ɗum dikkiriwol. Kala ka julɗo waɗi ellahum. Ɓe waɗi ellahum itte kun. Si kun gasi ɗon, on ɓe kundule mum, yalto campagne hoore muɗum. Hande meɗen yi'i, hein? Julɗo ko waɗata. Ɗum labbaka. Inna Allah, pellet Allah, kana laatike tawwaban ko jaɓo tuubu, rahiman yurmeteeɗo. Innama tawbatu, anndu ko tuubata jaɓa. Yani ko tuububuye woodi ka Allah. Innama tawbatu ala Allah, anndu ko man tuububuye ka Allah. Lilladina, ko nande ɓe ya'maluna su'a, golla ɓe bone on bi jahalati, hara ɓe annda ɓe ɗum no boni. Ɓe waɗa ko boni kon. Summa yatubuna, hawde ɓe tuuba, min qaribin, ka ɓatti. Ɓe annda tun ɓe tuuba. Ɓe ɗo kam pellet, ɓe jaɓanama tuubuye. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo wi, fa ulaika, ɓen ɗo, yatubu Allahu alayhim, Allah jaɓanay ɓe tuubuye. Wa kana Allahu, Joomiraaɗo laatinoke aliman, ko annda, hakiman, ñeeñuɗo. Wa laysat tawbatu, mara tuubuye, laatanaaki tuubuye, lilladina, wonande ɓen, ya'maluna sayyi'ati, gollayɓe ko boni kon, hatta idha hadara ahadahumul mawtu, haa mayde nden si tawi goɗɗo e maɓɓe. Qala, wa inni min tubtul ana, mi tuubi non jooni. Na, yani, ala haa eno mayde nden kayre ni ka Fir'auna wino ɗon, al an, ha? Yani, inni alimtu annahu la ilaha illa alladhi ya'budu bihi bani Israila wa ana minal muslimin. Kono nde ɗon mofte no yurmina, ma lam yugharghir. En tant que on tigi hiraali, haray ɓaawo toon fof mo tuuba jaɓe. En tant que o hiraali, ɓaawo toon fof mo tuuba jaɓe. Wala alladhina, wona ɓe, yamutuna, ɓe no maaya, wa hum, ta kamɓe, kuffarun, ko ɓe yedduɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Maayde e keferaago aray lanni. Ulaika, ɓe ɗo, a'tadna lahum, min heblani ɓe, adaban, lette, aliman, muusuɗe. Ya ayyuha alladhina amanu, kono ɓe gonni ɓe, la yahillu lakum, daganaka on, an tarisu nisaa, nde ronon suddi ɓen, karhan, karhan. Ay ɗo, Arab on e Pulaar on ko gootum. Non, karahan nani. O suddi ɗo faalno kam e ronde ɗo few. Min kono min hettoy hoore karahan, awa yeddi Allah. Wala tarisu nisaa karahan. No andi ko Arab on e wolde ka. Ko masangal petteedi. Karahan, karhan. Arabu ɓe waɗi kowal, enen waɗɗen masal. Wata waɗ ɗum. I mawdi makko maayi. O ƴawi e keyngu, ala o liibiri. No wawi so jomba ka hande. Ko jombete hande kadi ko ka o faala o. A ɓe ko ka musidal moɗon. Himo jiidi ɓikkoy. Ɗon ko simo faala. No ɓurma andude mo jiidi ɓikkoy. Ay kanko heɓi koy na. So faala o jombe ɗo, so faala o jombe e nokku goo. No woodi woɓɓe ɗo ɓe nayi, so a jomba kadi a jombitatake. Ma a ronata ɗo hay fus, awa jooni ka yaɗɗa toon. Par ce que kamɓe sar'inta. Nde si moɗon duwa janngeede, moƴƴi noon. Hala na hawjuɓe toode. Wala ta'duluhunna, wota on loluɓe. Li tadhhabu, fi yon naɓɓu, bi ba'di, yoga, ma ataytumuhunna, ko jonnunoɗon ɓe. Illa an ya'tina, sina ɓe adda, bi fahishatin, jina, mubayyinatin, ɓannguɗo, ma soɓe ɓannguɗo. Yani mettere hunnduko, mettere fii jikku bonɗo, haa tawata wondata ko few. Woɓɓe ko ɗum wi fahisha on ɗo, woɓɓe noy ko jina. Wa ashiruhunna, wuridira e maɓɓe, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Fa in karihtumuhunna, si on añi ɓe suddiɓe, fa asa, hawnaka, an takrahu, nde añaton, shay'an, huunde. Wa ja'ala Allahu, Allah waɗa fiye nden huunde nde añuɗon, khayran, moƴƴere, kasiran, ɗuɗunde. Na ko añuɗa wo woni wela. Na ko yiɗuɗa wo weli. Woɓɓe ko kaccu welata ɗum. Ka, woɓɓe kadi ko juuri. Ɗa aña debbo o jibinane ɓiɓɓe kendeɓe. Ɗa yiɗamo. O lorre woɓɓe ñammina e poson ma ya ka. Ɗon yiɗi ɓeyguli mum ɗo, no wi accitata ɓe a gera ha ronka. Mi accitatama. Mi accitata on. Sa ñande go accita yanire. Ɓa sa maayi haray yani. Ka. O de debbo yo faalaka mo. O wi accitan. Nanu ɗum moƴƴa jaɓa ɗum. Ɓayna kanko to woodi. No moƴƴani gorko. Lolugol debbo no tawa e mum wiigol. Ɓay o accitima a hottata ka makko aduna. Ma o moodi makko maaya, o ƴawa keyngu. O falte ka famille ɗon, on famille ɗon falte mo, kono hara no wurdirno e moodi makko non, feewira non. An wali on wi'a aduna a jombatake ɗo, meɗen andi kamen waynodire e moodi ma ɗo. Ɓeleeɓe. Taw loluɓe. Ma o faalaaɓe ara ka maaɗa, wi'a an a okkitirta, on faamondira onon ɗo. Mo jokki ɗum ɗo, ma aɗa jokki ɗum ɗo, nanondira ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum fof ko hunde fawande worɓe goo waɗata, kono nde labaaka. No heewi wonaaɓe e loleede ɗo e galleeji fii ɓe waɗi hijaabu. Ɓaa buubike men okkitirtaama, haa ittaa ko buumiɗaa kon. Ɗum no hulɓinanii juulɗo, moƴƴa noon. Sabu noon ko Alqur'aana woni e dartaade. Joomiraaɗo yo in aradtum, so on faandike, istibdaala, wattitugol, zawjin, genndiraawo, makaana zawjin, palaasi genndiraawo go'o. Ɓeyngu no wi'ee gennda, moodi no wi'ee gennda. Ɓay ɗo ko zawjin, zawjin ka, na zawjin e zawjatin. Fof ko zawjin. Adi ko peeru woni ɗo. Andi ko peeru. Ko noon wolirtee ka Qur'aana ga, peeru tigi tigi. Ko noon Qur'aana waɗata taa'u ta'aniisi on. Hakkunde e ɓeyngu mum alaa nder ga taqriban. Tawi gorko faalaama wattitude suddiiɗo mum, imma sabu o jiidataako, wa imma sabu mo kaani jikku, wa imma ko nantata e ɗum ɗon. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi, wa aataytum, taw noon on jonni, ihdahunna, goɗɗo e ɓen ɓe faalɗon wattude, qintaaran, jawdi heewundi, wiyetee kon tumusuuje, falaa ta'khuduu, wota on jaɓitu, minhu, ɗum, shay'an, fus. Ata'khuduunahu, on jaɓitay ko jonnunoɗon mo kon, buhtaanan, ka bagagol mo, ɓay ɗon ɓuri mo doole, wa isman, e junuubu, mubiinan, ɓannguɗo. Kala ko okkunoɗaa mo, si ko cuuɗi, si ko parcelle ji, ko otooje, si ko conci, ko danɗe, kala ko okkunoɗaa mo, si ko kaŋŋe, ta jaɓitu fus, jonnitu mo fop, o yaada e muɗum. Jaɓitugol ɗum no hersini. Yo taw ko an woni mo e accitude. Kanko mo faala ma, kono a woni pere an accitugol mo, wattitira mo goɗɗo goo. Yilto kadi ya taw a faalaaka kadi o yaada e kun makko kun. Ɗum hulɓinaaki seeɗa, no hulɓini buy. Kono Allah lannditi, wa kayfa, kono ta'khudunahu, jaɓitirton ɗum, wa qad, ko goonga, afda, ɓoorodi, ba'dukum, woɓɓe mon, ila ba'din, faade ɓeya. On ɓoorodiri, yani on ɓoorondirani, on renndidi. Wa akhadna, kamɓe ɓe jogike minkum e mon mithaqan, aadi ghalidan, tiiɗundi wonde ka mon ɓe maayata. An non jaka hiɗa jogii moodi on waynondiray. E taw kadi a jattay ko jogii kon. Ɗum ka tawɗa gorko no pangoda e ɓeyngu mum e piyoy wo wallu debbo on. Haa jidi debbo potto few, o ƴetta ko jeyi kon. Ƴetta laaɓa. Wala tankihu, wota on resu. Ma nakaha, ɓen ɓe resuno, aba'ukum, baabiraaɓe mon ɗon ɓe, minan nisaa'i, immorde rewɓe. Illa ma qad salafa, sena ko yawtuno kon e jaahiliya. Kono ka lislaam ɗo, tan memtu ɗum dey. E jaahiliya, hari si baabaajo maayi, ɓiɗɗo ronay. Neeniraaɓe makko ɓen, ko woni ronata ko neene makko. O jaahiliyaagal goo no heddi Sierra Leone han ka Buruhoy ton. Ɓe harmina denɗiraawo, dagina yaayeejo kamɓe. Ɓe jomba kadi ɓeyngu kaaw maɓɓe. Woɓɓe kadi jomba ɓeyngu baaba en mum, kono tawata na neene mum. Nawriraaɓe neene mum ɓen. Non huunde ɓoyliinde on no. Si ɓen jibinii ɓiɓɓe, aray kon no waadi ɗon. Baaba ma jombi goɗɗo, o heɓanii mo, o heɓii ma. Baaba ma, o seedi on debbo a jombi on, o heɓanii ma. Jeydigal ngal ɗon aray no ɓoyli. Ngal jillondiri kadi. Ko ɗon subhanahu wa ta'ala o rentini on masala ɗon. O yewti en, o wi masala on honno? Innahu, jombugol mo ben mum jombunoo, kaana, laatike, fahishatan. Ɗum ɗon guri diwnay ɗum. Hakke ko kaani. Ko muuluwal bani Aadama ngal taw no kaanini ɗum ɗon. Fahisha. Joomiraaɗo watti ɗon wa maqtan, ko hutaare. Allah hutike ma an waɗɗo ɗum on. Ben ma kadi ñande fottoy ɗon tawi ɓe huti ma ɓe. Seeɗa e suddiiɗo ɓe, a ɓiɗɗo maɓɓe jomba on. Wa sa'a sabilan, ko laawol bonngol non kadi, boningol laawol ɗon. O jokkataake. Hurrimat, harminaama, alaykum, e dow mooɗon, ummahatukum, yumma mooɗon en. Yumma ma, pati ma, pati pati ma, ko towoy wo woni ummahatukum. Wa banatukum, e jiwɓe mooɗon ɓen, ɓiɓɓe maaɗa ɓen, yumma ma rewɓe ɓen, e taaniraaɓe ma rewɓe ɓen, e jaatiraaɓe ma rewɓe ɓen, e seltunoɓe, ɗum fof ko banatukum. Wa akhawatukum, e banndiraaɓe mon ɓen, haa ɗon kafi neene e baaba, ma ɗon kafi baaba tun, ma ɗon kafi neene ɓen tun. Ko ɗum ɗo woni akhawatuka. Wa ammatukum, e yaayiraaɓe mooɗon ɓen, hara baaba ma no kafi e makko neene, e baaba ma ɓe kafi baaba ma ɓe kafi neene. E won e yaayiraaɓe mooɗon ɓen. Wa khalatukum, e kaawraaɓe mon rewɓe ɓen. Mo neene ma kafi neene e baaba ma baaba tun ma neene tun. Wa banatul akh, e jiwɓe ɓe tawata ko koto ma, ma miñan ma, neene gooto, ben gooto, ma neene gooto tun, ma ben gooto tun heɓi. Wa banatul ukht, e jiwɓe tawa ɓe banndiraawo ma, on jiwo banndiraawo ma, on banndiraawo ma ɗon kafuɗon neene e baaba, kafuɗon baaba tun, kafuɗon neene ɗo, jiwɓe makko ɓen, ɗum ɗon kadi no harman ma. Wa ummahatukum, e yumma mooɗon en, allati ɓen arda'anakum, muyninɓe on. Sa muyni suddiiɗo kadi, aray o harmaniima suddiiɗo on. Neene makko kadi aray harmaniima. Neene neene makko kadi harmaniima ko towoyi wo. Wa akhawatuka, e banndiraaɓe mon on, min ar-rada'ati, ka muynan. Ɓen kadi ɓe on, o debbo on muynini ɓen, ɓen kadi aray no harman ma. Hara heɓii ɗon dambe tigi tigi ton. Hara heɓoy ton dambe. On debbo ɗon. Ko woni o ronidirta. Yejjiti ɗiɗaɓun ɗun, ko piiji ɗiɗi aray sorti e enɗan tigi tigi ɗan. No tawa e mum ɓe rondirta. Naam. Ka muynan ɗo, haalaaji buy no ga seeɗa. Goo on, ka tigi tigi, ko ittude ka duuɓi 2 naɓi gaanin. Dow ton on woodi ka waɗi. Kono ɓe wi'i ɗum non ko haas tan ɗon, sabu fillaaki. Dow on duuɓi 2. Sa muyni ɗo debbo, ɓaawo nde yawtuɗaa duuɓi 2 a muyno ɗon, ɓe ɗum na formir ɗum ngurndan e maaɗa. Kono ɗum ko masalaaji ko khilaafiya wonɗe wolde ɗo. Ɗiɗi on, muynalle jelu, woɓɓe wi'i 10, woɓɓe wi'i jowi, woɓɓe wi'i nde wootere. Ɗum ɗo fof ko masalaaji ɗi tawata haalano ton. Kono ka goonga goonga, min ka mi jogitii ɗon, kala ko boobo on muyni haa tawa ɗo kontaama o muyni, o pooɗi yaani, o maɓɓike, o pooɗi naati, haa senndoyki ka reedu, demmbi ka reedu ɓiraaɗan ɗan, hara muyni on ɗon. Ɗum ɗo non ko huunde nde tawata mi yeetike on haalaaji buy no ton. Woɓɓe no jogii jowi on, wi'i ko ɗon. Woɓɓe no jogii 10 on. Mi sikki wano mazhabu yumma Aisha on ko ashara rada'atin. Yani pooɗale. O maɓɓe o pooɗa go'o, o pooɗa ɗiɗi, o pooɗa tati. Wano zahiri on no wi'i, kamɓe sa bo nenejo on koye miran hun o muyni boobo on yaroy ton haray tawaaka. Parce que ɗon wara pooɗa wona rada'a. Kono ɗum, ɗen anndi ko masalaji zahiriya, rahimahumullah, ɓe wakkiliya, kono ɓe mari ton seeɗa. Naade est-ce que ɓe woli ko fof ko fenaande? Mais no woni ton seeɗa. Wano kamɓe piihoy buy, wano bawle. Si a bawlii ɗo e nder basen, a lortaako ɗan. Kono noon, so a bawlii e miran hun, a hibbii ka basen ton, hiɗa waawi ɗan lortaade. Ay, kamɓe Nelaaɗo ma toon tigi bawlii ton. So waali si bawleno ton. O mari masalaaji seeɗa. Zahiri on. Anndi kamɓe ko zahiri tun ɓe ƴettata. Haray non ɗon, ka tigi tigi, so en daroyke, hay en tori ɓe karba ko men ɗon ɓe waɗa ɗuma seeɗa. Wa akhawatukum min ar-rida'a, al-ukhtu min ar-rida'a hiya allati rada'at anti wa iyyaha min imra'atin wahida. Wa, ayna. Wa ummahatu nisaikum, ɓe, e yumma ɓeynguuli mooɗon ɗin. Ɗum ko yumma ɓeyngu ma e pati makko, e pati pati makko towoy wo. Ɓeyngu ma non, allati ɓen dakhaltum bihinna, ɓe naatiduɗon e muɗum. Afwan. Wa rabaibukum, no, sa humide e debbo dewgal, hara humu tun, hara nen makko harmani ma adana. Hara humu tun, hara on humu dewgal ngal gane firti ɗon, hay so naddaali. Nene on ɗon haray harmanima. Nene, nene makko ɓen ko towoy wo. Amma non nawliraaɓe nene makko ɓen, ɓen ɗon tawaaka ɗo. Hay so ɓe harmira, haray ko telengo, ina ɗo on. Wa rabaibukum, e ne'eteeɓe mooɗon, woɓɓe a njutteeɓe mooɗon. Allati ɓen fi hujurikum, wonɓe ka saaburji mo'on. Min nisaikum, ta ko rewɓe mon jibini ɓe. Allati ɓen rewɓe dakhaltum bihinna, ɓe nadduɗon e muɗum. Ɗo aran huma dewgal, to aran naddi kadi e suudu, o weddodii beru ko tabintinta e neele ɗo yonay ka ɓe renndida. Hara huunde sakkata ko renndigal mooɗon ngal. Ɓay ɗon so renndaali, haray kono anndi haɗi renndi ɗon. On naatidi e suudu, tawi ɗon no wirni, gooto sakkaaki on nder ton, o woni tan, beru ko goɗɗo renndata ɓeyngu muɗum, haray dakhaltum bihinna. On haray on ɗon ɓiɗɗo ɓen ɗon kadi, ko ɗum waɗi sa jombi jiwo. Tawi on mo jombuɗaa no heɓi jiwo, Ɓe ardii ka ma. A naddaali e neeneejo on, tawi ko joomu ardi on ɓuran ma. Tawi neeneejo no wakkili firton jomba mo, ella wala. Kono si woni an naati an e neeneejo on ka suudu, on weddodii ton, haray jooɗon dagantaako ma hannde kadi aduna. Dakhaltum bihinna. Fa in lam takunu, so on laataaki, dakhaltum bihinna, on naatidi e maɓɓe e suudu, fala junaha alaykum, junuubu fawaaki on, nde jomboton ɓiɗɗo on. No harmani on kadi honɗum? Wa halailu, e daganiiɓe ɓen, abnaikum, ɓiɓɓe mooɗon. Ko ɗum woni ɓeyngu ɓiɓɓe mooɗon, alladina, ɓen ɓiɓɓe mooɗon, min aslabikum, iwɓe ka keeci mo'on. Wa an tajma'u, e nde hawtoton, baynal ukhtayni, hakkunde banndiraaɓe ɗiɗo. Illa ma qad salaf, sina ko yawtunoo kon. Sa jombii ɗo debbo, a jombataa jaaja makko, ma miñan makko, ma yaaye makko, ma neene makko, singabiro makko, waɗaaɓe ɓe ɗiɗo dewgal gootal, ɓe nawlira. No harmi. A waɗataa ɓe dewgal gootal. Kono noon, si tawi goɗɗo e maɓɓe maayi, ma a accitii mo, haray a daganike ma. Ɓe nawlirtaa kama. Ɓe nawlirtaa, ɓe wonda. Bonnay enɗan ɗan hakkunde maɓɓe. Ko Alqur'aana on harmini ukhtayni on. Ko sunna on harmini yaaye on e neene singabiro on. Hein? Ko hadis on, ɗum ɗon alaa ka Qur'aana ga. Ko hadis on ɓeydi ɗum ɗon. Sa jombii debbo, a jombataa yaaye makko. Ɗiɗo ɓe wona e dewgal gootal. Sa jombii debbo, a jombataa kadi neene makko singabiro no, biro makko, hein? Waɗa ɓe dewgal gootal. Ko ɗum woni kawraawo makko debbo. Anndi kaaw ka Qur'aana ko gorko e debbo. Yaay ka Qur'aana e bappa, amma e amma. Ammu mudakkar, amma muannas. Taa kadi khaalu, khaalatu. Anndi Qur'aana on jillindirtaa inɗe ɗen. Waɗi noon no mari ñaawooje e hoore mum. Ko e hoore inɗe ɗen ñaawooje ɗen woni e fawaade. Ko ɗum waɗi jiiɓindirtaa. Naam. Subhaanahu wa ta'aala holli, inna Allaha, tabiti Allahu, kaana, laati, ghafuuran, ko yaftooɗo, rahiiman, yurmeteeɗo. Ko hizbi on ni? Mahi. Mahi haa heɓen hizbe. Ronki noon moggo de. Wal muhsanaat, e resaaɓe ɓen, ko ɗum woni jombaaɓe ɓen, saŋiiɓe ɓen, minan nisaa, immorde e rewɓe. Rewɓe rimɓe, wonɓe e nder dewle. Illa ma malakat aymaanukum, si wonaa ɓe nanngirɗon doole mon ɗen. Si wonaa hara ko ɓeyngu heeferaaɓe, ɓe piiliduɗon e muuɗum, haa fooluɗon ɓe, nannguɗon ɓeynguuli ɗin, ɓen ɗon haray daganike, fii kala hara ɓe nder dewle. Wal muhsanaat. Hannde hiɓɓindiraama, ko ɗum waɗi debbo si tawi o seedaaka jomboygol mo, alaa jombi muhsanaat. Alaa naati o haraamu wowlaaɗo ɗo. Kitaaballahi aleykum, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala holli en honɗum, ɗum ɗo o winndi, o farli e hoore meɗen. Ko ɗum woni o jeeja en ɗum ɗo. Kitaaballahi aleykum. Ay hukman laaziman, ñaawoore ɓornitiinde, laa yahillu li ahadin taghyirahu. Personne dagantaako ɗum sansugol ɗee ɗo. Kitaaballahi aleykum. Yo Allah arsike en jogitagol ɗum haa satta. Wa uhilla lakum, daginanaama on, ma wara'a dhalikum, kala arɓe ɓaawo ɓe jantaaɓe ɗo. Kala mo hinaa ɓee ɗo no daganii on. Wiɗen sinaa ko hadiis on ɓeydi kon. Kono noon ko sarde an tabtagu, nde ɗaɓɓirton ɓe, bi amwalikum, jawle mon ɗen. Ko yaa teŋu dey. En wi'i teŋe ko yaa iwre telen ma an gorko on. Ko yon teŋu. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, muhsiniina, hara ko reeniiɓe. Gayra musaafihiina, hinaa jinndooɓe yeeya hoore muɗum. Na uddituɓe place, ta kañum woni maakiti on. Ɗon anndi bitikaaji jiwɓe no woodi ka. Bitikaaji, hara ko saadaa ton kon ɗum, ko jiwɓe. Ko sa faalaama renndugol, yaha sooda, rennda, yalta, yaha. Ɓen rewɓe ɗon ko musaafihaatin wi'etee. Julɗo duwaaka yahande ɓen jomba ɓen naada ka muɗum. Subhaanahu wa ta'aala o wi'i, famastamta'tum bihi, kala ko welnanɗon ɓe. Famastamta'tum bihi, kala ko welniton ɗum, minhunna, immorde e ɓee ɗoo. Kala ko waɗanɗon ɓee ɗoo, fa aatuhunna, jonne ɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe ɗin, fariida. Istimtaa ɗoo no gasa hara ko dewgal mutu'a ngal, ɓay ngal daginoo law. Yahi haa e laawol, ko wiyetee kon dewgal contrat, ngal harminaa. Sahaaba en daginana ngol seeɗa, si ngal harminaa ila yawmi ddiini. Ngal fotaa non, ko daruri tun duwaa daginde ngal ɗon. Darura, sinaa ɗum ngal fotaa. Sabu dewgal contrat, Ko dewgal jillinirayngal ɓiɓɓe. Hari so tawi goɗɗo jombi ɗo goɗɗo contrat lewru, o yoɓii mo, ɓe wondi lewru, ɓe waynondiri ɗon, naa keyngu woodi. Goɗɗo kadi yoɓii mo fii lewru, ɓe wondoyi lewru. Goɗɗo kadi yoɓii on debbo fii lewru. Ɓiɗɗo yaltitoyi ɗon, welataa fii anndugol ko mbo woni baaba o. Laawol kisal ko laawol peewal. Hay gooto kadi faaltaake tedduɗo mum jombiree nii ka. Ko neɗɗo, ko ɗum waɗi ngal ɗo batti harmina. Moko bayaagal no yi'i ngal yo harmu. Jikku moƴƴo no yi'i ngal yo harmu. No won noon kan ko ɓe wi'i ɗo, kala ko welna, so a waɗi otooje, a waɗani mo cuuɗi, ala a jonnay mo kadi teŋe ngen, ko wi'etee teŋe. Ɗum woni ɗo o juura. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, "Wala junaha alaykum", junubu fawaaki on, "fima taradaytum bihi", ko welondirɗon ɗum, "min ba'dil farida", ɓaawo farilla on. On maraa ella hay huunde, ko welondirɗon ɓaawo nde jonnuɗon ɓe farilla on. "Fama stamta'tum minhunna", o tafsir ɗo kanko, "fama ntafa'tum", kala ko nafitorɗon, "wa taladdadtum", dakmitorɗon, "bi jima'ihinna", renndugol ɓe, "wa mubasharatihinna", e soccondirgol ɓe, "bin nikahi shar'i", "fa atuhunna", jonne ɓe, "ujurahunna", njoddiiji maɓɓe ɗin, "muhurahunna", ko ɗum teŋeeji maɓɓe ɗin. Ko wiɗen ɗo, comme wa qila al muradu bi fama stamta'tum bihi min an-nisa'i bi nikahil mut'a alladhi kana fi sadri al-islam thumma nusikha. Ko wiɗen ko. "Fa atuhunna ujurahunna", ay allati taradaytum alayha, ko welondirɗon kon. Mut'a no dagino, kono harmina. Ko adii en fillana ɗum ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, no ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi nikahul mut'a. O harmini kadi teewu babbi ɗi yimɓe ɓen ne'i ɗin. Ɗin kadi batti harmina. Sabu ko kullum kana jikkuhun non. Yimɓe si ñaami kun haa jikkinori jikku kun, ala ɓe ɓi muraadu. Ɓaala ɓe woni mbasanji laaɓuɗi. Anndi mbasan no laba, kono ko nde focca. Ka. Conci ɗin fof no gasa ko labiraawa mbasan ɗuuɗaa, kono ko kattiraawa mbasan kadi ɗuuɗaa. Ko ɗum tun tawi ɓe luuboyee si faamondiraa. Kono luuboraa wo kadi faamondiraa. Hay goɗɗo duwaa kaɓe ɗo jikku. Awa babba kadi, ko yiɗe yimɓe non ne, so on yahi goy idde Kunndaara ɗo, so on yahi on yiyay. Haa telen Senegal ɗo. Ko nde luubaa o yaha, jaɓataa doy. Maraa jikku moƴƴo few. Si waɗi yimɓe ñaami ɗum, haa jikkidorii ɗum, ɗum kadi wonay lorra. Siya ko ɗum ɗo huɗɗirta Seydina Omar, ko Nelaaɗo harminno. Seydina o ko Seydina Omar sabimbini. Ɓay si goɗɗo a faalaaka mo, tigi tigi on, ko heɓuɗaa ko kaani o, ko e makko pattata. Tawi tun a faalaaka mo. Joomiraaɗo tabaaraka wa taala holli, haray kala ko welondirɗon e maɓɓe, dakmitorɗon e maɓɓe, jonnee ɓe teŋeeji maɓɓe ɗin. Kala non kadi ko fottuɗon, hay si ko tamere foññe, hay si tawii ko peeru paɗe, hay si ko 100 francs, hay si kadi non ko 1 milliard, hay si ko galleeji, ko fottuɗon wo welondirɗon, haray no moƴƴi. Ko woni tun ko ɓuri moƴƴude, ko ko newini, ko ko welni fii dewgal ngal kon. Tawi ko ɓurata barkude e dewle ɗen, ko ɓurde newaade ɗen, ɓurde hoyde ɗen. Inna Allaha, tabiti Allahu, kaana, o laatake, aliman, annduɗo, hakiman, ñeeñuɗo. Ko ɗum waɗi so wallini ɗi piiji ɗo ɗi waalori ni. Wa man lam yastati', mo taaqanaaka, minkum, e mon, tawlan, junngo juutungo, ko ɗum woni maraa ko o teŋira, an yankiha, fii yo resu, al muhsanaati, reen, hiwitiiɓe ɓen, maa rimɓe ɓen, al mu'minaati, gomɗinɓe ɓen. O heɓaali ko o resira dimo, o maraa coggu teŋe, o maraa ko o dépensira dimo on. Fa mimma malakat aymanukum, haray jombe ɓe jeyirɗon ñaame mon ɗen, maa taaroɗon ɓe jeyirɗon ñaame mon ɗen. Si ko taaragol ella alaa, amma si ko jombugol mo jeyri ñaamo mum, ɗo haray ko ɓe julɓe ɓen jeyi ɓen fof wiyetee mimma malakat aymanukum. Min fatayatikum, immorde e curbaaɓe mon, al mu'minaati, gomɗinɓe ɓen. Wallahu, Allah, a'lam, ɓuri annde, bi imanikum, gomɗinal mon ngal. Hay so nefinaaki, aɗa waawi jombude korɗo goɗɗo, ɗimmo mo on go'o. Ba'dukum, woɓɓe mon, min ba'din, ko immorde ɓe, a julɓe fof ko gootum, ko neene gooto. Ko woni tun haray fankihuhunna, resireeɓe, bi idni ahlihinna, e duŋayee waliyaaɓe maɓɓe ɓen, ko ɗum woni jeyɓe ɓe ɓen, jeyɗo korɗo on, kanko duŋanto ma jomba korɗo on. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, wa atuhunna, jonnon ɓe kamɓe horɓe ɓen, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe ɗin, bil ma'ruf, no moƴƴiri. Ɗiɗi, muhsanatin, tawa ko ɓe reeniiɓe, ghayra musafihatin, wonaa ɓe yeeyooɓe hoore maɓɓe, wala muttakhidati akhdani, wonaa jaatotooɓe, jogotooɓe janfodiiɗo, ko janfoda moodi makko. Naa yo taw o yeeya hoore makko kene pettan, naa yo taw kadi o moltoto, o janfoyo. Yo taw mo reeni. Tawa ɗa anndiri mo ɗum ɗon. Ɗum ɗon woni nayon. Fa ida uhsinna, tawi noon ɓe jombaama ngal ɗo dewgal, fa in atayna, si ɓe addi ɓe fahishatin, jina, fa alayhinna, no fawi ɓe nisfu feccere, ma alal muhsanati, ko fawi rimɓe ɓen ko minal adabi, immorde e lette. Hay feccere mayde alaa, woɓɓe ko sawru 50, ɓe kordo ko ɗum foccete. Fa alayhinna nisfu ma alal muhsanati minal adab. Dhalika, ko jombata noon korɗo goɗɗo, ko jombata korɗo goɗɗo, arana korɗo mu'um. Liman khashiya, ko nande on huluɗo al anata, yanugol e zina, minkum, e moɗon. So tawi o aani, o tawi si o jombaali o korɗo, o yanoyay e zina, ko julɗo le o faalaaka zina on, on sara o newnanaama yo jombu korɗo on. Wa an tasbiru, ko nde muññotoɗon haa on jombaali korɗo goɗɗo, khayrun lakum, ɓuri o moƴƴande. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yafto, rahimu, yurmeteeɗo. Waɗi jombugol korɗo goɗɗo, yurmeende kadi no ɗon. Sabu si ko Islaamu ñaawata, sa jombi korɗo goɗɗo, ɓiɗɗo mo heɓan ma ko a jonnitu jon korɗo on. Haa jeya. Ko si ko korɗo ma, ɓiɓɓe wona ɓiɓɓe ma. Kono si ko korɗo goɗɗo, ko jeyɗo korɗo wo jeyi ɓiɓɓe ɓe. Hara ɓiɓɓe ɓe heɓata ɓen ko maccuɓe wonata, fii ko adi mo. Ko ɗum waɗi so Qur'aana wi, muññoyo moodi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono noon si tawi a hippata muññaade few, woni hakkunde yanugol e zina e heɓugol ɓiɓɓe ɓe hootana goɗɗo go ɓe wona maccuɓe kono hara ko ɓe halal, hala e jombo awa. On sika bordo bardaare no woole ɗa si ɗum applica yimɓe buy fankay. Ami e goɗɗo men waddi neeɓi seeɗa. Ay, o affaire maccankaaku e korɗankaaku. Wallahi ko fankugol ɗum hannde ɓuri feewude, ɓuri moƴƴude. Fii honɗum? Si ɗum yaltiti no haaniri noon, piiji buy waɗa. Ɓay hari mo jombi kanko tigi korɗo. Ɓaawo jombi mo, tawi o wiyay, o wi, o fewjani Islam makko, yaw hettoyo. Worɓe ɓen, ɓen yahi, jonno e seeɗa wi hettike, wi ɓe hettike. Anndi ko maccankaaku kon, sa wi a rinɗini korlum kun. Ko shay'un sariyun, ni huunde raaɓaynde. Sa wi a rinɗini kollum maccuɗo ma, ma korɗo ma, fof ko rinɗay. Piiji ndaaru alaa toon. Bon, o arti noon himo manto ɗum noon. Ni ko ni rinɗugol maccuɗo rinɗinta ɓeyngu makko, rinɗinta ɓiɓɓe ɓen. Rinɗugol kadi maccuɗo on e korɗo on. Ko rinɗinta, korɗo on si rinɗi, ko rinɗinta sabu korɗo rinɗi, ko ɓiɓɓe makko wonɓe ka nder reedu ɓen hannde kadi. Wonaa jibinaaɓe yalti ɓen. Alay ɗo an on, ko jibinɗaa o, ko a nattan musidal ɓeya ngal. Heddo ɗon haa ɗo mi naylaali mon ɓurma gaala. Ah, ɗon on no compliqué seeɗa. Wallahu, Allah. Yuridu Llahu, Joomiraaɗo no faandi, li yubayyina lakum, fii o ɓannginan on ñaawooje ɗen haa ɗe laaɓa, wa yahdiyakum, o fewndana on sunana alladina, laawi ɓen, min qablikum, attiiɓe on, wa yatuuba alaykum, o jaɓana tuubuya dow mooɗon. Wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, hakimun, ñeeñuɗo. O ñaawani en piiji ɗin haa laaɓi. Wallahu, Allah, yuridu, mo faandi, yatuuba alaykum, nde o jaɓata tuubuya hoore mo. Wa yuridu, no faandi, alladina, ɓe, yattabi'una shahawati, jokkayɓe tuuyooji ɗin, faale wonki. Ɓen no faandi an tamilu, nde ɓe ooñoto maylan ooñande, adiman, jannde. Joomiraaɗo sar'inana en ta satta, yimɓe taƴa luubo e hoore ɗum haa satta key. Yuridu Llahu, Joomiraaɗo no faandi, an yukhaffifa ankum, nde foygintinanta on. Wa khuliqal insanu, neɗɗo tagaama da'ifan, ko lowɗo. Ya ayyuha alladina amanu, ko onon ɓe gomɗi ɓe, la ta'kulu, woto ñaame, amwalakum, jawle mon ɗen, baynakum, hakkunde mon, bil batil, tawa ko meere woni sabu ñaamuɗon ɗe. Tawa ñaami jawle ɗen hakkunde mooɗon, meerente yaagal. Kala ka harmi noon, haray ko meere. Tawi arino e Suratul Baqara, eɗon anndi en janngi toon. Illa an takuna, si wonaa laato, tijaratan, julayaagal. Ta ñaamu jawle mon ɗen de e meere. Yani sona ta ñaamuɗe, tawata na sadaka fii Allah waɗɗon ko e tawoyol laakara. Tawa kadi na fii njulayaagal wongal hakkunde mooɗon. An taradin minkum, tawa gooto e mo kala no wela, tawa na doole. Ay, tawa goɗɗo no yeeya. Ma ɗa faala sodde goɗɗo, juuɗe goɗɗo, sattinana mo, ɗum laɓaaka few. Tawa kay jikku moƴƴo argol ta goɗɗo. Nde sukkare ɗo ko jelu ma, nde kaccure ɗo ma, nde deftere ɗo ma, ko jelu? Ko 1000 francs. E, accanan 500, non, non, ko 1000 francs. Accu fii Allah. Ko fii Allah waɗayno, ƴetta tun okke ka. A ko fii coggu won ɗon. Ko ɗum waɗi tawaaka e jikku moƴƴo sattinangol yimɓe ɓen, ndeno yeeya wo, ndeno sooda wo. Townugol waɗa prix, wiɗa anndi ɗum ɗo ko 10 000 yeeyetee. Wi'a 100 000. Fii on wowlu. Ɗum feewaa few. Kono tawaaka e jikku moƴƴo kadi an kala ko goɗɗo yeeti ma si ko sago ma, ko yeeyetee 100 000 be wowlon haa 10 000. Ɗum fof tawaaka e jikkuuji moƴƴi few. Neɗɗo ko moƴƴuɗo e ngeygu, moƴƴuɗo ñawlagol, moƴƴuɗo yoɓugol, ko on wacca. Njolayaagal no laɓa hara koye hoore welondiral. On welondiral, ɗo taw hiɗa hippa weleede taw. Ko ɗum waɗi boobo hun kun waawata soodo. Naɓoyde ɗo, hara koye kun jonde mbuɗɗin kun daro, an wowla. Ko sukkar, ko lanɗan, ko ɗum ɗo, ko bonbon, ɗum feewaa few. Wallahi, sartiji no woodi e ngeyguuji, ɗi alaa noon huɓɓude nokkel buy. Tana njofoojo, wonaa boobon kun yonaali ko annda taraab. Ɗum ɗon fof, yo taw hara noon welondiral, ɓe so ɗon no wela, ƴeewi ɗon no wela. Wala taqtulu anfusakum, wata war hoore mon. Si julɗo waɗi julɗo no wayi so warti. Inna Allaha, tabiti Allahu, kana laatike bikkoye mon rahiman ko yurmeteeɗo. Ko noon kadi wata warto, sariya Islam faalaaka wartagol ngol. Gooto nelaaka wartagol. Ɗum noon hannde no fewndi no ɗuuɗi, mino ŋalɗinimmi toode. Ecce, nde hitaande ɗo 2014 ɗo, ɓe aaden nani wartike ɓen no ɗuuɗi. Hari mi nani raal noon kadi tagano. Surtout kadi e o mimiye. Anndaa ko heɓi en. Cuuɗi no huɓɓi no sumira ɗa. Sa wali si yiite no huɓɓa ɗon. Yaaɗa plafond no huɓɓira ɗa. Almuwaar no huɓɓira ɗa. Fulawaaji ɗin no huɓɓira to. Heddi kadi woɓɓe no waɗi to ɗo ɓoggi no warto. Anndaa ko noon ni sababuuji ɗum. Est-ce que pullo Fuuta sansaali ko tawi kon telen ka diina? Elantaake ko diina tawɗen, ko ɗum mantorten kadi. Enen. En mara taarika fus, wona taarika diina. Wa man yaf'al dhalika, kala waɗɗo ɗum, udwanan, tawa o ɗaɓɓiti, wa zulman, e tooñ, hara ko ƴaɓɓitere e tooñ o waɗi ɗum, fa sawfa, haray, nuslihi, men naada mo, naran, yiite. Wa kana dhalika, ɗum laatike, ala Allahi, hoore Allah, yasiran, no weli fii. In tajtanibu, so on woɗɗike, kaba'ira, mawnuɗi, ma tunhawna anhu, ɗi haɗa ɗon ɗin, nukaffir ankum, men hoɓɓitanay on, sayyi'atikum, bonɗi mon ɗin, wa nudkhilkum, men naada on, mudkhalan, naatirgal, kariman, teddungal, ɗum ko aljanna. Wala tatamannaw, wota on yelo, ma faddala Allahu bihi, kon ko Allahu neeminiri ɗum, ba'dakum, woɓɓe mon, ala ba'di, e dow ɓeya. Lirrijali, no woodani worɓe ɓen, nasibun, geɓal, mimma iktasabu, immorde ko ɓe faggiti kon. Wa linnisa'i, no woodani suddiiɓe, nasibun, geɓal, mimma iktasabna, immorde ko ɓe faggiti kon. Moƴƴere nde Allah waɗi e worɓe ɓen, ta rewɓe ɓen haɓɓito be hendo nden. Moƴƴere nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e rewɓe ɓen, ta worɓe ɓen haɓɓito be hendo nden. Ko ɗum waɗi si gorko nannitike e debbo, Allah huɗay mo. Si debbo nannitike e gorko, Allah huɗay mo, puisque o waɗi ɓe kala e laawol. Fof alaa ko ndiki ɗaɓɓita ɗon. Ko Allah waɗi mo ɗo, yo jokku ɗon. Haɓitagol waawi alhaali ɗimmo muɗum on. Hein? Mo kala no waɗi joddi, sa golli Allah yoɓete. Mo no waɗaaka golla. Hein? Worɓe ɓen no fawa jihaade e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, rewɓe ɓen fawaaka. Kono kamɓe kadi sowagol ngol jogito jibina, muynina jogito ɓiɓɓe ɓen peesa e ɗum ɗon. Tabaraka wa taala ɗawa hay gooto. Alaa ko gooto ɗaɓɓitira wonugol oya. Hannde noon no woodi groupe uji ɗaɓɓayɗi mbuuɗi. Hein? No lanndo wiye ko droit des femmes, lanndo droit rewɓe. Hein? Ko yo ɓe fotu e worɓe ɓen, yo ɓe nanndu e worɓe ɓen, yo ɓe waw e worɓe ɓen. Ɗuuɗaa koye droit de l'homme kan. Droit de l'homme hara ko haqiqatan surtout joom galle. Ɗum noon alaa toon fayda hannde. Cippiro ngon fen ɗo ko droit des femmes. Droit des femmes. Gooto duwaaka yelaade ko Allah okki oya kon. Mo kala e wonu ko Allah waɗi ɗon, waɗi ɗum ɗon. Ko ɗon moƴƴani mo, ko ɗon feewani mo. Subhanahu wa ta'ala holli mo kala ko waɗi o hendoto, mo mari geɓal e muɗum. Was'alullaha, toro e Allah, min fadli, immorde e ɓural makko ngal. Inna Allaha, tabiti Allahu, kana, laatike, bi kulli shay'in, kala huunde, aliman, ko annduɗo. Wa li kullin ja'alna mawaliya. Wonande gooto kala men waɗanii ɗum ardotooɓe fii makko, ma, yani, ardotooɓe ƴettayɓe, mimma tarakal walidaani, immorde ko mawɓe ɓen ɗiɗo acci kon, wal aqrabuna, e ɓattondiraaɓe. Mayɗo o mayɗo men waɗi ko acci kon ka rewa. Kala neɗɗankeejo, men waɗani mo ronooɓe. Ɓe no hikko e ronugol mo. Kippa. Jooni wiigol ko kafuɓe weldigal ka lislaam, hay si ko janano e janano, ɗum ɗon nuskaama. Ɗen anndi aranun ɗum ɓay hewta Madina, Nelaaɗo wattuno woɓɓe neene gootooɓe, Muhaajiriina e Ansaar, tawi ɓe ronindiray. Kono ɓay e yaamuutike, tawi jooni famille kala heɓi julɓe gasayɓe ronindirde, Qur'aana on sansi on méthode ɗon. Ɓe jooni, min waɗani gooto kala e mooɗon siɓɓe, julɓe, hiɓɓiiɓe, yo kafi diina, e no kippa ko acci ko. Nden na weldigal ronindirte ko enɗam. Walladina ɓen aqadat aymanukum, ɓe fiɓondiri ɗon ahdi, welduɗon halduɗon ronindiray, Fa aatuhum, ɓen ɗon jonne ɓe nasiibahum geɓal maɓɓe ngal. Ko ɗum woni okkoree ɓe. Ko heddi jooni ko woonondiral e wasiye. Inna Allaha, tabiti Allahu, kaana, o laatike, ala kulli shay'in, dow kala huunde, shahidan, ko seeditiiɗo. Ar-rijaalu, worɓe ɓen, qawwaamuuna, ko dolninaaɓe, ala nisaa, e dow suddiiɓe ɓen. Ko worɓe ɓen darantoo suddiiɓe ɓen fii yo ɓe feewu. Qawwaamuun. Kono noon, o miisa ɗo, ngal teddungal ɗo, ko gorko foddirta e maggal. Haray goo on, ko tawa mo jogii haqqille no debbo on jogortee. Ɗiɗi on, tawa tigi tigi mo formi, ko ɗum woni mo jogii ɓanndu, al uqul wal ajsam. O miisa ɗo kadi naay gootum, o qawwaamuuna ɗo, goo on, lammingol, waɗugol khalifa, général. Khalifatul muslimin ɗaɓɓataake e rewɓe. Ɗon al rijaalu qawwaamuun. Ɗiɗi, qudaat, hukkaam, yaani ko ɗum woni juge ɓe ɓen. Ɗum kadi ɗaɓɓataake rewɓe ka lislaam. Gouverneur ɓe ɓen, commandooji geeru on, e ɗum ɗon ko worɓe ɓen halfinaa ɗum ɗon. Ar rijaalu qawwaamuuna alan nisaa. Saliiɓe ɗum ɗo wo ɓe yi'ay. Joomiraaɗo yo waɗiri ɗum ɗo, bima faddala Allahu, sabu kon ko ɓurniri, ba'dahum, woɓɓe maɓɓe, ala ba'd, e dow ɓeya. No anndaa hay annabaaɓe, wa laqad faddalna ba'da annabiyyina ala ba'd. O waɗani ɗum ɗo worɓe ɓen hoore rewɓe, yo rewɓe jaɓu ɗum ɗon. Wota gooto kadi cirkitu ɗum darto Allah. Wa bima anfaqu, e sabu ko ɓe woni finansude ko min amwalihim, wonde e jawle maɓɓe ɗen. Si ko lislaam on ko ɗo waalori non wi'ude, ko worɓe ɓen finansata rewɓe ɓen. Kamɓe fawaa ɗum. Be debbo o debbo no waɗana imma mawɓe makko ɓe, wa imma moodi makko, wa imma ardiiɗo julɓe ɓen. Kono no waɗa ko jogitoo rewɓe ɓen, finansa ɓe, na kamɓe ɗaɓɓata finansiiji ko ɓe finansorta kon. Même fii hannde ɗum yeebaama, haykaama. Fa salihaatu, sonnaaɓe moƴƴuɓe ɓen non, qaanitaatun, ɓen no yankinani yamiroore Allah subhanahu wa taala nden. Haafidaatun, hiɓe reeni, lil gaybi, hay si gooto alaa ɗon. Ko ɓe reenori non, bima hafida Allah, ko sabu ko Allah halfini ɓe, ɓe reenu kon. Ko Allah halfini ɓe, ɓe anndi naa kamɓe halfini hoore maɓɓe. Mo kala no duwa waɗde wonde ka haani wonde ɗon, ko duwa ka wi'ude ɗon o cikkoyo e goɗɗum gooɗe. Mo ɗofti moodi makko, maa mo ɗofti mawɓe makko ɓen, mo dari ko Allah waɗani kon hoore makko immorde e haqqeeji Allah e haqqeeji kippuɓe mo ɓen. Himo reeni ko Allah subhanahu wa taala halfini mo yo o reenu kon, si moodi makko alaa ɗon, lil gaybi, hay si moodi makko alaa ɗon. Immorde reenugol hoore makko, reena farju makko, reena jawle, reena ɓiɓɓe ɓen, reena cuuɗi ɗin. Wano non ko Allah halfini ɓe ɗum ɗon, subhanahu wa taala no weltani ɓe kadi ɗum ɗon si ɓe daranike ɗum. Ko ɗum kadi ɓe ɓuri foddude daranaade e ɗi naatugol ɗo e centreji yeeya, naata e marchéji, naata e birooji, naata e kanji, naata e commissariatji, naata e lekkolji, yaha partout, sikka ko ɗum ɗon woni tigi tigi on woni gorko jooni, ko gorko gaali, hara on tigi gaali few. Ko si ɓe kippi ko Allah kippini ɓe kon woni, ɓe ari ka haani ɗon. Wallati, ɓen suddiiɓe, takhafuna, ɓe hulɗon, nusuzahunna, ɓoylaare mum. Annasiza ko debbo arrafi'a an zawjiha. Wi'uɗo min tigi tigi on jogitike hoore an, a rendataa lan. Salo moodi mum renda ɗum. No tawa mum yaltugol ka suudu moodi mum doga yaha ka mawɓe mum ɓen. Ko ɗum waɗi so o waɗi ɗum, haray dépense fawaaki ma e hoore makko haa o iway ɗum ɗon. E nder lowre ɗon on, dépense ma fawaaki e hoore makko. E nder lowre ɗon kadi, de makko ɗen haray o kaliiɗe, ɗe jaɓataake. Haa warta. Puisque si tawi o faalaama hettaade, sariya no waɗi no hettora, na on boyre needi. Haray si ɓe wayi non, fa'iduhunna, waajee ɓe, ɓannginanaa ɓe sonnaajo julɗo. Hay so nodda e hoore furnu, moodi makko noddi mo e hoore furnu yiite, haray ko yo nooto. Renndidiigal ngal ko ɗum fottini ɓe, ɗum woni asli on. Hinaa fii si tawi ko e danki o noddi mo, hinaa fii e nder suudu. Haray ko yo o nooto, o waajo mo. E so salike, Allah tikkanay mo. Malayka huɗay mo. Wonɗo ka kammu on ɗum ko Allah huɗay mo, yo accu. Haa sanga moodi makko. Waajoɗaa mo, ɓannginana, parce que al maw'izatu ko anndintingol goɗɗo moƴƴere, anndinta mo kadi ko hulɓini. Ɗum wiyetee maw'iza. Ko sa waɗi moƴƴere nden, sa salike bone on. Si tawi ɗum ɗon marsinaali, wahjuruhunna, taƴee ɓe, fil madaaji'i, ka mbalndiiji. Woɓɓe wi ko ya waalu ka suudu ton, waala kadi ka danki ka waali ɗon, saloɗaa renndugol mo an kadi. No woodi rewɓe goo, ey, enen ɗo, en annday ko mbo maapori o yanani. Woɓɓe en peesataa ɗum haa fof, woɓɓe ɗum ɗo na lekki maɓɓe. Kono noon woɓɓe ɓen ko lekki. No woodi rewɓe suusaa haɓeede. Woɓɓe noon hulataa haɓeede. Woɓɓe no wi'i, ɗa faala waaloto ka salon, hanaa ka saambur maɓɓe. No woodi karamokooɓe goo wi'ɓe, si a faala a yalta e makko ton few, kono noon ɗo ko Joomiraaɗo wi'i kañum ko fil madaaji'i. Ko ɗo ɓuri laawol. Laawol kisal ko laawol peewal. Si ɗum ɗon kadi marsinaali, wadribuhunna, piyeeɓe. Ngal piggal ɗon no narna barmingol mo. Na yo helu mo teral, na yo barmin mo hay nokku. Ina fii kan ka yeeso memataake. O huɗataake kadi o qabbahakillahu. Allah kaanini fii maaɗa. Ɗum fof no harmi wonande gorko o. Woɓɓe noon sikkay sa tiwii ɓeyngu ma, haray ngal heli. Ɗum noon ko kamɓe tun wowli ɗum. A ɗaɓɓiraaka noon tiwgol ɓeyngu ma. Woɓɓe kadi sikka goɗɗo dampi ɓeyngu, ngal heli, o dampi mo. Ɗum helataa dewgal. Kono huunde alaa ko dampiraama, sabu naa ɗum rewɓe ne'irtee. Sa piyay goɗɗo ka nodde mo waal ɗo, ma jooɗo ɗo, weeɓu juuɗe ma ɗen. Honɗum waɗirɗaa huunde kaari, ma saloɗaa huunde kaari, ma wi'irɗaa huunde kaari. Tappaa mo. Hara ko ɗuuɗi wo ɓuraali sawru 10. Piyataake ɓuri sawru 10 sina waɗeteeɗo hiddi. Yeeso ngon kadi tawataake few. Fa in ata'anakum, si ɓe ɗoftike on, fala tabghu alayna, wota on ɗaɓɓane ɓe, sabila, laawol goo kadi ka felo. Oya tuma kadi ko ɗo, oya tuma kadi ko wallin ɗum to. O huunde o waɗi welaali ma. On gollidi nden ɗon haa feewi, alaa ko ɗaɓɓita piiji goo kadi waalinooɗi. O wi tun ɗaɓɓuri mo doole. Inna Allaha, tabiti Allahu, kana, laatike, aliyan, ko toowɗo, kabiran, njano. Si tawi ɗaɓɓuri mo, anndu e ɗaɓɓura ɓurɗo ma on kadi no reenu ma. Wa in khiftum, so on huli, shiqaqa, seekodiigal, ko ɗum woni pottondiral, baynihima, hakkunde maɓɓe, on huli. Fa ba'athu, immine, hakaman, ñaawoowo taƴa, hittayɗo helde dewgal ngal, min ahlihi. Sabu ko te haakim ko taƴoowo few, tawaaɗo ka ɓeynguure makko, kanko gorko on. Wa hakaman, e ñaawoowo taƴa, min ahliha, tawaaɗo ka ɓeynguure debbo on. In yurida, si ɓe faandike, islahan, moƴƴingol, yuwaffiqillahu baynahuma, Allah hawrindinay hakkunde maɓɓe. Ɓe wi'i mo, mafhumul mukhalafa ɗo, tawi ɓe faandaaki kamɓe ɗiɗo tigi ko ɓe yahi ko bonnoygol, ɗum ɗo ɓe hewtay tun kamɓe gaynito. Kono ko homɓe woni ɓee ɗoo ɗiɗo? Woɓɓe wi'i ko ñaawooɓe ɓen faandaa ɗo, in yurida. Woɓɓe ɓe wi'i ko debbo on e moodi mum woni yurida, ɓay fof mum ko ɗiɗo woni ɗo. Ko kamɓe woni shiqaq, ko ɓee ɗaa woni hakam. Damiiɗo no waawi yaade e ɓee ɗaa, no waawi yaade e ɓee ɗaa. Kono ko ƴettata ɗo kadi ko ɗiɗo. Ko imma ko yaaɓe moƴƴintingol ɓen ɗiɗo, wa imma ko yawɓe moƴƴintineede ka mum ɓen ɗiɗo. Sina ara ko jumlaaji ƴetti, groupe yaaɗo on e groupe tawaaɗo on. Ala kulli haalin, tawi ko faandaa ko moƴƴingol, Allah hawrindinay ɓe, ɓe waawa yewtude, ɓe faamodira, ɓe moƴƴina. Si tawii non ɓee ɗoo, ɓe hippaali moƴƴi, ɓe tawi ɓee ɗoo naa ko gasidata hannde kadi. Cheikh Salih Usaymin ɓe maaki, kamɓe ko ɓe faami ɗoo hakaman, hakaman, alhakim, ɓen ɗoo no waawi de men senndi on. No fota si gorko on wi'i mi accitii. O wi'i ɗon non hay si hawranaaɓe seedugol ngol, ko ɓe faalaa ko jiiɓude tun dewgal ngal, maa hari ɓe faalaa seedugol, ɓen no wi'i senndiiɓe tun ɓe aamiti seedugol ngol. Ɓe wi'i haray marti, haray ko siinetee ɗum. Waɗi ko ɓe haakim. Ko ɗum waɗi e dewle men ɗen buy a yiyay wonde en adde ka gorko on gooto, adde ka debbo on gooto. Min tañƴini tun haray ko ñaawooɓe ɓen waɗa ɗum. Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sinaa ɗum haray ko mbo no naa seede. Inde fof se mooɓike humugol ɗo dewgal. Haray ko mbo naa seede ɗon, o jooɗike mo tawa haa no waɗde. En fof kon seede. Mais toɗɗagol ngol ko tentingol. Fawa ɓen ɗon golle. Fii kala yimɓe ɓe wattanta yila. Parce que buy e men ɗo seedintinaama dewle buy, kono so wiyaama jooni annditi ko hongal e hongal seedinta, ta yejjitiima. Se haqqille mum alaa toon. Halle ko an woni seede. Fof tawano haa wiɗa awa a jaɓi. Wa'budullah, rewe Allah. Hizbi on kadi na ɗo ga. Wa'budullah, rewe Allah, la tushriku bihi, wota on shirkana shay'an huunde. Wa bil walidayni, mawɓe mum ɓen, ihsana, moƴƴe maɓɓe, hattirde moƴƴagol. Wa bidil qurba, ɓattodiraaɓe, wal yatama, e yatimaɓe, wal masakina, miskinooɓe, wal jari dil qurba, e hoɗidaaɓe hara ko on enɗan. Wal jaril junubi, e hoɗidaaɗo iwruɗo baŋŋe goo, iwruɗo baŋŋe goo. Wa sahibil jambi, e wondiɗɗo laawol, wondiɗɗo e baŋŋe. Foti on janngiday to woni, maa ko labtaani gollidoton, maa ko ka police, maa ka gendarmerie, maa on juuloday woni e taabal ɗo, maa en tout cas maa on wayaasiday bil janb. Wabni sabili, e kaliiɗo e laawol, wa ma malakat aymanukum, e ɓe jeyirɗon ñaame mon ɗen. Inna Allaha, tabiti Allah, la yuhibbu, o yiɗaa, Man kana, kala laatiɗo, mukhtalan, ko ñaaƴo, fakhuran, mantotooɗo. Ko ɗum woni howniiɗo, mantotooɗo. Alladhina, ɓe, yabkhaluna, ɓe no wudda, wa ya'muruna an-nasa, ɓe yamira yimɓe, bil bukhli, wuddugol. Wa yaktumuna, ɓe suuɗa, ma atahumullahu, kon ko Allah okki ɓe, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, si ko jawdi ɓe suuɗa, maa si ko gollite haqqille. Wa a'tadna, men heblani, lil kafirina, yedduɓe ɓen, adaban, lette, muhinan, hoynooje. Walladhina, ɓe, yunfiquna, ɓe no sakko, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, ri'a an-nas, ka yi'inagol e yimɓe ɓen. Wala yu'minuna billahi, ɓe gomɗinaali Allah, wala bil yawmil akhir, ñalaande sakkitinden. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, kala mo seytaane woni teekodaaɗo mum, ko ɗum woni wondiɗɗo mum, fa sa'a qarina, o boni wondiɗɗo. Ko ɗum waɗi si neɗɗo boni, wota waɗu mo njaatigi won ɗon, tawa kono ñaamida, tawa on immude e jooɗode. Wa madha alayhim, kono ɗum fawinoo ɓe, law amanu billahi, hara ɓe gomɗinino Allah, wal yawmil akhir, ñalaande sakkitinden. Wa anfaqu, ɓe okkitiri, mimma razaqahumullah, immorde ko Allah arsiki ɓe kon. Wa kana Allahu, Joomiraaɗo laatike, bi, maɓɓe, aliman, ko annduɗo. Inna Allaha, tabiti Allah, la yuzlimu, o tooñataa, mithqala dharratin, gabbere darra. Wa in taku, si laatike, hasanatan, moƴƴere, yuda'ifha, o sowindiray ngel. Wa yu'ti, o jonna, min ladunhu, immorde ka makko, ajran, jodde, aziman, mawnde. Fa kayfa, ko honno, idha ji'na, si men adde, min kulli ummatin, kala mofte, bi shahidin, seeditiiɗo on. Wa ji'na bika, men addii ma, an Muhammadu, ala haula'i, ɓee ɗoo, shahidan, seediiɗo. Ko ɗum woni mofte kala men addi annabi on o seeditike, an kadi men adde ma wadde ɗo mofte a seeditike. Yawma idin, nden ñande, yawaddu alladhina, yeloto ɓen, kafaru, yedduɓe. Wa asawu rasula, ɓe sali nulaaɗo on. Law tusawwa bihimul ardu, hara ɓe fondindirteno e leydi ndin. Wala yaktumuna Allah, ɓe suuɗata Allah hadisan, yewtere. Ya ayyuha alladhina amanu, ko onon ɓen gonɓe, la taqrabu salata, wota on ɓatto julde nde, wa antum sukara, tawa ɗon mandili, ɗon suli. Hatta ta'lamu, wone haa anndon, ma taquluna, ko on woni ɗon wowlude, on janngay woni ka on yennay. Wala junuban, wota on naate julde nden wonde e janaaba. Illa abiri sabilin, sina taw taƴitowo laawol. Ko ɗum woni taw naatu ka julde, sina hara hiɗon wonde e janaaba, sina hara on taƴitoy o feƴƴa. Hatta tagtasilu, haa looto ɗon. Wa in kuntum, so on laatike, marda, nawnuɓe, aw ala safarin, maa ɗatal, aw jaa ahadun minkum, maa ari goɗɗo e mon, minal ghaa'iti, ko ɗum woni hurgo njano ngon, aw lamastumun nisaa, maa on foppondire rewɓe ɓen. Oo ɗoo foppondira ko foppondira renndugol, maa bete memondirgol, kono hara weliima, hara no ɓuuɓa, amma ko memuɗaa debbo on, ko maa ko memu maa kon ɗon weliima no foti, maa hara ko ɗum ɗon bete. Falam tajidu, on heɓaali, ma'an, ndiyam, fatayammamu, faande, sa'idan, leydi, tayyiban, laaɓundi, famsahu, maskon, bi wujuhikum, geece mon ɗen, wa aydikum, e juuɗe mon ɗen. Juuɗe ɗen ɗoo tigi tigi na haa ka falaaji ley to ka coɓu. Ɗo juuɗe ɗen ko haa ka soɗotoɗaa ɗon. Ko ɗum woni ko jicci kon. Inna Allaha, tabiti Allahu, kana, laati, ghafuran, ko yafto, afuwan, ko yawtoowo, ghafuran, yaafotooɗo. Aya oo ɗoo aya kadi ɗe anndi si o fensitaama, ɗoo ko lootagol lonngal, e salligagol, e taamagol, surtout taamagol ngol, ko kanngol ɓura laɓɓineede fii mum ɗoo ɗen. Taamagol non no dolni wonde no ɓuri salligi, puisque ndiyan, si ɗa mari ella salligagol, si ko e honndu ma nokku ɗon on tawi ɓuuɓataa few, ndiyan no woodi, haray sariya no waɗi a salligo, a lutta ka ɓuuɓataa ɗon. Ɓay ɗon ɓuuɓaali, jooni non taamoɗaa. Tawi ndiyan wooduɗan ɗan kadi ko yaraa, a maraa ko yartee so wonaa ɗum, si ɗan a salligike ɗan, gasa ma yaa ɗon ka ma ko nande e muɗum, ma lootike ɗan, haray ɗum kadi ko accuɗan ɗon taamoɗaa. Ko accuɗan ɗon few, ɗon na même salligi o taamoɗaa. Taama mo ene mari doole wonde a no kadi koye yurmene tun de, subhanahu wa ta'ala yurma en sabu ƴettugol nduggu wujjito. So Allah no faalno o wiyayno en ɓurti tunintinaade. Kono ɓaawo yurmaama en, o wi ko laaɓal. Ayan lamastumun nisaa ɗo, plural no ɗo, woɓɓe no wi ko renndigal ngal tun. Imam Shafi'i maaki, hay si ko feɗaandu sonnaajo memuɗaa. Ka memondirɗo wo, kanko aray maasi, ɗon on aray ma salligoɗaa, bonnay salligi. Jumhur, ko ɗum woni majorité karamokooɓe maaki, tigi tigi on memondirgol ngol ko goonga. Kono noon hara memondiral ngal no ɓeyditii ɗon tuuyo heɓagol. Tuuyo heɓaaka, haray huunde alaa toon. Kono noon ɓe ɗuɗɗini ɗum ɗon, dolnini ɗum ɗon. Alam tara, yaali, alladina, faade ɓen, utu, okkaaɓe, nasiban, geɓal, minal kitaabi, immorde e deftere nde, yashtaruna dalalata, ɓe sooda majjere, wallina peewal, ƴetta majjere. Wa yuriduna, ɓe faande, an tadillu, nde ɓe majjata, as-sabila, laawol ngol. Wallahu, Allah, a'lam, ɓuri anndude, bi a'daikum, ayɓe mon ɓen. Wa kafa billahi, Allah yoni, waliyan, giɗo. Wa kafa billahi, Allah yoni, nasiran, walloowo. Min alladina, no tawa e ɓen wa'uɓe ni, yewtaaɓe fii mum ɗo, alladina utu nasiban min alkitabi yashtaruna dalala, no tawa e maɓɓe, min alladina, ɓen haadu, alyahudankooɓe. Yuharrifuna alkalima, ɓe sansa konngol ngol, itta ngol, an mawadi'i, e place maggal go'o. Yani ɓe itta konngol Allah ngol e place maggol, déplace ngol fes, watta ɗon faale mum on. Wa yaquluna, ɓe, sami'na, men nani, wa asayna, men yeddi. Wasma', nanu, ghayra musma'in, wonaa naninteeɗo non. Ɗo ko yawagol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi ɗo ko du'a e hoore makko. Wasma', no a wi'gol nanu, Allah wota nanu. Maana on non. Subhanallah. Wa ra'ina, aynu men. Jokku men ndaara ko men woni e waɗde. Ɗo kadi ko yawaare. Hay gooto woldantaani goɗɗo sina hara o yawike mo ra'ina. Ɓe wi noon no waawi wonde hara ko haala kadi juif ɓe ɓen ni ra'ina, hara na arabu, ko haala juif. Kono noon ɓay Qur'aana on kitabun anzalnahu Qur'anan arabiyyan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Layyan ka hofugol, ka ñobbugol bi alsinatin ɗenɗe maɓɓe ɗen. Wa ta'nan e yuwugol fi diini diina kan. Walaw annahum hara ɓe qaalu ɓe wino sami'na men nani wa ata'na men ɗoftike. Wasma' nan wanzurna ndaaran men. Ma habbito haa men gayna ɗum ɗo, ko ndaaran men on no ɓuri feewde. La kana khayran lahum laatoto ko moƴƴere wonande ɓe. Wa aqwama ko ɗum ɓurno feewde. Walakin kono la'anahum Allah huɗirii ɓe bi kufrin sabu keeferaagu maɓɓe ngun. Fala yu'minuna ɓe gomɗinta illa qalilan so wonaa seeɗa. Ya ayyuhal ladina, ko onon yo ɓen utul kitaaba okkaaɓe deftere nden. Aminu gomɗinee bima nazzalna ko men jippini kon musaddiqan no goongini lima ma'akum ko wondi e mooɗon kon. Min qabli waɗee ɗum ko adii an natmisa men waylitude wujuhan geece. Ko ɗum woni ko adii men montude, ko adii men fittude geece ɗen. Fanaruddaha men natta ɗe. Ala adbariha ka ɓaawo majje. Telen ka ɓaawo majje, aw nal'anahum ma men huɗa ɓe, kama la'anna wano men huɗirno ashaba sabti wondiɓe asewe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala mo waajo Yahuudu e Nasaara yo ɓe accu ko ɓe woni kon. Hande subhanahu wa ta'ala montata maandeeji geece maɓɓe ɗen, itta annoora on few. Fitta annoora on geeci ngin ɓawla. So on ndaari ɗo yarooɓe fiimooɓe ɓen, ko ɓuri heewde ko non tigi nawyirta wonta e ko non ngi wona e montineede annoora. Tamasa Allahu nuurahu. So wonaa ɗum Allahu ɓoyla ɓe. Yeeso woyrunoo ngo telen ga, ngon nattira ngo ɓaawo ga. Ɗum noon metta fii hannde, en anndino ɗum ka ko wiyetee nawnaare tension arno, en anndi jaka goɗɗo no ɓoylo hara no weli fii kadi. Sabu alaa, mi yi'aali min ko ɓoylirta hunnduko bani Adama, kaanina ko haa hewti tension e jamaanu men ngun enen. Tension no waawi kaaninde goɗɗo. Allahu dannden ɗe nawnaaje bonɗe. Ko ɗum woni men ɓoyla geece mooɗon ɗen, men wattira ɗe ɓaawo mooɗon. Ka koƴƴuli. Ala adbari. Ala, ayna. Rudda ala adbariha. Aw nal'anahum kama la'anna ashaba sabti, men huɗira ɓe, men huɗirno ɓe aseɓe ɓen. Wa kana laatake amrullahi yamiroore Allah nde maf'ulan ko golleteende. Inna Allah tabiti Allah la yaghfiru o yaafata ko yushraka bihi nde o kafidete. Wa yaghfiru o yaafoto ma duna dhalika ko hewta shirkugol ngol liman yasha'u wonande mo muuyi. Ɗum waɗi goɗɗo si shirkata maayi, si Allah no muuyi yaafoto mo. Si tawi ko shirka o maayi, Allah muuyata yaafagol mo. Ɗum tawaaka e programme Allah o. Few. Allah dandu en shirku jano e tosooku. Wa man yushrik billahi shirkanɗo Allah faqad iftara fefindike isman junubu aziman jano. Alam tara yaali ila alladhina faada ɓe yuzakkuna ɓe no laɓɓina anfusahum hoore muɗum. Ko menen woni moƴƴuɓe ɓen, ko menen woni ni, ko on yaali ɓe. Balillahu ko woni Allah yuzakki mo laɓɓina man yasha'u mo muuyi. Wala yuzlamuna yimɓe ɓen tooñataake fatilan ha yeru gurun tamaro. An feew tun golla ko moƴƴi. Sabboɗa njoddi. Unzur ndaaru kayfa kono yaftaruna ɓe fefitorta ala Allahi hoore Allah alkadiba fenaande nden. Wa kafa bihi ɗum ɗon tun yoni isman junubu mbinan ɓannguɗo. Alam tara yaali alladhina faada ɓen utu okkaaɓe nasiban geɓal min alkitabi morde deftere nde yu'minuna ɓe gomɗina bil jibti ndaaro wa taaguti e sanamu. Ndaaro e sanamu. Yani mbile e sanamu. Bil jibti mbile wa taaguti e sanamu. Wa yaquluna heɓe wi'a. Heɓe wi'ana lilladina ɓen kafaru yedduɓe. Haula'i ɓe yedduɓe ɗo, ahda kañum ɓuri feewde, min alladina e di ɓen amanu gonɗinɓe sabilallah. Ko laawol heefera ɓen ɓuri feewde e di laawol gonɗinɓe ɓen. Yahudu do golli ɗe golle ɗo. Yahudu no wonno jannguɓe maɓɓe, ɓe yaano ɓe waddinde Nelaaɗo e Quraysh. Quraysh wi sabbe noon taw ɓa meɗen anndi ko onon fof woni e wiide Allah ko gooto. Onon ko wiɓe ɗo jokki Muusa. Menen leyno ko men rewata kon ka Kaaba ɗo meɗen darni ɗo. Menen e Muhammadu ko mo ɓuri jokkude goonga. Moodi ko ɓe huɗanooɓe ɓe duwanoo wiide ɗon ko Muhammadu ka. Ɓay Allah Muhammadu on ko ka dow asamaanu jooni ɓe gomɗini ɗum. Allah maɓɓe on ko ka dow asamaanu jooni ɓe gomɗini. Ɓe felliti ɓee ɗoo ko jokki kon feewa. Kono fii yo démarche maɓɓe on marsu, ɓe wi ko jokkuɗon kon ɓuri ko Muhammadu kon feewude. Joomiraaɗo wi moodi, ɓee ɗoo waɗi ko boni ɗoo. No woodi Yahuuduɓe ni debaaji goo sino waɗde ɓe yelotono hara oo ɗoo wi'aali ɗum. Sabu no ko woni ɗoo kono kaani moƴƴa. No darti aqida maɓɓe on. Ulaika alladina ko ɓe woni ɓe la'anahumullahu ɓe Allah huɗi. Wa man yal'anillahu kala mo Allah huɗi falan tajida lahu ɓe antaama nasiran walloowo. Am lahum, ka woodan ɓe, nasibun, geɓal, minal mulki, immorde laamu ngun. Fa idan, si ɓe no marno geɓal e laamu ngun, la yu'tuna nasa, ɓe okkortaani ɓe, naqiran, yeru ko hunduko sondu tew ndiyam, yeru ko hunduko sondu maɗɗoto tutta, ɓe okkataano ɗum. Tawi nakkuro on ko soppugol. Ko ɗum ɗo noon ɓuri heewde nakkuro on. E karama ko ɗo ɓe maaki en nakkuro, an naqir, an naqratu fi dahri nuwati tamri. Ɗo ko ɗaɗel, ɗaɗoy no waalo e tamaroore nde ɓe, ko ɗum on naqir ɗo noon. Am yahsuduna annas, ka ɓe añina yimɓe ɓen, ala ma atahum la, ɗon kon ko Allah ko ɓen fadlu e ɓural Allah. Faqad atayna, kon ɗi men okki, ala Ibrahima, ɓeynguure Ibrahima nden, alkitaba, deftere nde, wal hikmata, e sunna on. Ɗum woni faamugol deftere nde, faamu ɗewluɗo. Wa atayna, men okki ɓe, mulkan, laamu, aziman, jano. Fa minhum, e maɓɓe, man amana bi, on gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, minhum, e maɓɓe, man sadda, sakkaaɗo, anhu, e gomɗingol Allah. Wa kafa bi jahannama, jahannama ni, sa'iran, huɓɓunge. Inna alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, bi ayatina, aayeeji amen ɗen, sawfa, aray, nuslihim, men naada ɓe, naaran, yiite. Kullama nadijat, tuma nde kala ɓenndi, juluduhum, guri maɓɓe ɗin, baddalnahum, men wattana ɓe, juludan, guri, ghayraha, ɗi hinaa ɗin ɓennduɗi ɗon. Liyadhuqul adhaba, fii yo ɓe meeɗu lette ɗen. Inna Allaha, tabiti Allahu, kana, o laatike, azizan, ko fooluɗo, hakiman, ñeeñuɗo. Walladina, ɓen, amanu, gomɗi ɓe, wa amilu salihat, ɓe golli moƴƴere ɗin, sanudkhiluhum, aray men naada ɓe, jannatin, aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley aljannaaji, al anharu, canɗi ɗin. Khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, e aljannaaji ɗin, abadan, poomaa, lahum, no woodani ɓe, fiha, ka nder aljannaaji, azwajun, sonnaaɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe. Wa nudkhiluhum, men naada ɓe, zillan, e ɗowde, dalilan, ɓuuɓude. Hada, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. E wale karam. O anndi fiqhu no nder ga. Ko ɓuri feewde ko saaga tawhid, anndi si ko tawhid tun, haray metta wolde feƴƴa. Kono fiqhu no ga. Juutiya. Ɗum ɗo lanndal no haɗi ga. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.